jam ñalle mun bandiraɓe fulɓe fullaɓe lamɗam bandiraɓe wiyoɓe wimi e wimami ɓe funnague hirnangue sahali baleri bandiraɓe nanoɓe ɗemgal pular foti ko fulɓe walla ɓe gona fulɓe bandiraɓe guindiyankoɓe daraniɓe leñol wiyoɓe wimami eko wona wiyoɓe mbimi to gonɗon gonirɗon kala nden ka Allah e kisal mum yo ƴellito terɗe moɗon yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɓɓe yaade wiyetede dartol e joljole saaha o heedi en gaari huɓnude aadi o no haalita ni hakkude haaliyankoɓe hettiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe haaliyankoɓe hande noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe ma en eto tigui yewtidde ko fewte e hono tiiɗallaji gonɗi hande e nder aduna he to banggue tigui gonka ka to banggue gurnameje ɗe to banggue tigui ɓornanteri ndi kotkiki kono kadi gandanɗa hoore maɗa tengtino kadi e julɓe kadi gandanɗa hoore maɗa hono saaha payaɗo o e hono saaha julde taske ha gandanɗa hoore maɗa yetti kadi e ɓen kadi ɓe ganduɗa kadi oɗo saaha joni jamma ñalawma suba kay kikiɗe guuri tan ko politique caɗele gonɗe e nder hen ɗe ngaluji bonneteɗi etede ngaluji hande kala ko joofiɗa ko ma picca feɗendu caɗele gonɗe hen ɗe beele yontani tigui pindinen enen kala mbawen huccide e ɗeɗo henne caɗele ƴetten ɗum feere nde wonno fulɓe mbi so tawi bone tintama fuuyi kono haade nden e jaa toon to musidɗo men Al Hussein Sow gorko monima o salmude e rennago o habde musidɓe dañɓe fartaŋe oɗo saaha joni jokkade nder yewtere he no hannirta dani Al Hussein Seydou Sow guiɗo jaam Allah ñalema jarama Seydi kamne salminima mi salmini rennago e Foumbal ɗon calmini dingal fulɓe wondude e radio Rendo kolaɗo Allah ene jayre Pular sen wonde men wonɓe hello men Facebook Seydi kan ene tawtora hande dartole joljole ko Amadou Tidiani Sall en tawtora baɗi men Aissata Malaw Sy wondude laamuɗo jajaɓe o no mawɗo Gallo Demba Sow bani men debbo ko baɗiraɗo on ko Kardiatou Abou Salif en calminiɗo kadi baɗiraɗo Kardiatou Tall capitaine Mouhamed Diallo en tawtora kañumne yewtere nde baɗi men ko dendi men Jorel Sarr Seydi Sarr salminama e tawtora kañumne kadi Oumar Ndiaye dendi men ko baɗi men ko Oumou Thiam basa farnade min e banggue Allah walam o Seydi kan ko ɓeeɗo goni Allah walam he so wonɓe kalaka noon kalama yafuya Seydi kan Seydi Sow pullo golle ma jooɗi peewi yo guene yoɓe moƴƴere mbeɗa yakori ɓe jiiɗaɓe ko ɓen han jiimi ina gasa tawa heddiɓe kadi nana e lawol woni hen noon ko radio ngo heewi fodde ɗumen gona e hettade toon ha nana daaɗe meɗen tengti noon kadi nana kadi toɓɓere kadi haaletede nde tenkira on to banggue taw soɓe naati tan eɓe garda e konguɗi mabɓe no hannirta ni ɗum noon en calmini bandiraɓe ɓe calminɗa ɗo ɓe kono kadi en calmini yaadiɓe meɗen ɗo e nder haalirde nde Ibrahima Demba Dia eɗen jakori oɗo saaha joni o woni ko golle noon jogui galle ko hen tigui neɗɗo wawata wadde balle en calmini hono musidɗo meɗen Yahya Ka nima booli guiɗo meɗen Tidiani Tafsirou Thiam kono kadi en calmini hono ganduɗa bandiraɓe ko wayno Amadou Yero Sow gonde foftere muɗum mawɗo Yero Sall gonde foftere muɗum ɓeɗo kala nana toon to Afrique Kumba Yumen ɗum noon mataw ɓe calminiɗen ɓe woni hen natɓe en coynima ɗo hono nima booli wonde Tidiani Tafsirou Thiam Al Hussein Seydou Sow golle ma jooɗi peewi en calmini ɗon sohna Hafsatou en mbimo nden ka Allah kisal mum yo won makko no hannirta ni en calmini hono bandiraɓe wonɓe ɗon ɓe ɓeɗen andi wonani goto tan woni ɗon walla wona onon ɓe tan ɓe kalɓe ɗo goni ɗon wonɓe ɗon ɓe foof kamɓe fof ɓe calminama yettama jarama juurama mbiyama kadi bisimilla mabɓe e nder yewtere he no hannirta ni
wona kufɗo ordinateur o tan wona tigui tigui baɗɗo casque e hoore o tan wona tan gandanɗa hoore maɗa nanɓe tan hono konngol ɓamtogol dow goto kala nana wona ɓe wona ɓen tan jeeyi golle ɗe kettiɗo so tawi ne jogui hen haalande wiyama kadi bisimilla mum no hannirta ni. Joni joni garen tigui tigui e nder toɓɓere nde puɗɗen barminde joni joni. Nima boli jettuma e ordinateur e ko ɗo koye téléphone e ala caɗele aɗa wayna toon tan eyyi sa yiiɗi noddami tami nanumani directement voilà bisimilla bisimilla. ɗum noon nima yawno gara min jiima so wona ɗum tan wooda komin mbima e mbeɗa andi ko mbiyata ko kadi ko hunde kadi wande fayida. bandiraɓe tedduɓe hettiɓe mbiɗen ni jetti hono yaadiɓe meɗen ɓe ganduɗa ɗo e nder haalirde nde yewtere men wiyetede dartole joljole tawi hande noon kadi en efi nebde seeɗa gonnoɗen koye sippirde to banggue karallagal to banggue ɓoggol ga ha to banggue hono dingal to haalirde wono haalirde hande mataw konde finirde ko wiyete ko nano ko ɗum saabi caɗele nana toon seeɗa ma en eto hono jokkodirde e mayre so tawi kadi nde fini no hannirta ni. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe no mbiɗen ni hande yewtere meɗen dartole joljole nde wiyete ko tiiɗalla gurdam e nder aduna he tiiɗalla gurdam e nder aduna en joofima hen noon wone gueɗe ɗe joofiɗen hen kono hatta kadi ko joofiɗen ko yeruji tan ko barminanɗe tan ko jofanɗe tan ha gandanɗa goto hen kala wawa tigui tigui andude so tawi naati on ɗon banggue wona jeltuɗo toɓɓere ala koye toɓɓere he jeeya nde wonno kalɗen ko haala gurdam musɗam gurdam tigui tigui tiɗɗam so tawi gurdam tiiɗi noon alay saago goto kala tinno e hoore mum goto kala tiiɗa hoore mum goto kala tittina kadi gandanɗa hoore maɗa ɓe ganduɗa kadi ko yowitiɓe e nder e muɗum mbawa kadi andude kadi gueɗe ɗe kadi eɗe muusi no hannirta ni. sa yeehi toon to leyɗele meɗen walla ni hayde leyɗe Europe ɓuuri tampude kam koto banggue leyɗele Afrique guur meƴen mbayni kono kadi ma yi kadi ɓe jalta kadi ɓe mbaɗa seppoji mabɓe aɓe gulla aɓe mbiya tigui tigui hono guura ɓeydima gurdam ɗam ɓeydima sattude ɓe joofo peɗeli lamɓe ɓe so tawi ko gonga ene joofe peɗeli hayso woni caɗele ɗe wona lamɓe ɓe mbaɗi ɗum kono noon lamɓe ɓe kadi laaɓani tigui tigui e wasde tigui tigui hono wadde caɗele ɗe lamɓe ɓe laaɓani hen haysoɓe jeeya wona kamɓe mbaɗi caɗele ɗene ɓe laaɓani kam e ɗen ɗon caɗele nde wonno so tawi woni heege waɗi tampere waɗi goto kala gandanɗa hoore maɗa ina ƴeewa tigui tigui ko ñaami e ko yari sikki ala ina waɗa kadi économie walla mbiyen tigui tigui ina waɗa jottinere ina jottina ko ñamata ko tawi ina ƴetta wawa fondude e hoore muɗum so tawi ɗen ɗon caɗele goni a woniri noon a wurdi hon noon a yi kadi laamuji ɗi kadi paccara mo mbaɗata hen saaha o e mbiyata gandanɗa hoore maɗa ko laamuji ɗi beelaka tigui tigui ustude cogguji ɗi. ɗum noon holno mbatten ha mbawen tigui tigui famde laamuji ɗi paamen enenne kadi paamen kadi koye meɗen nde wonno tigui ɗum no moƴƴi Ibrahima Déme Ndiaye jarama o wi haalirde rendo naati machallah guila nane koko deƴno seeɗa. ɗum noon en jettimo no hannirta ni kanko Ibrahima Déme Ndiaye en jetti Yahya Ka naati joni. ɗum noon no mbiɗen ni ƴeewen tigui tigui holno kaldaten goto e men foof anda e oɗo saaha joni hendu jayru ndu no ndu wayni ina fakiti no fewi hendu adan ko gonga gurdam ɗam aɗa muusi ɓe hen wonko ceɓori seeɗa ɓe hen tigui tigui wonno cifori ɓe hen gandanɗa hoore maɗa kañumen e no mbayni welani waade kadi ko hunde kadi yurminide kono hande oɗo saaha joni en jii tiiɗalla o no wayi yaajde tigui tigui e nder aduna heni on ɗon tiiɗalla noon holno mbaɗaten ha mbawen tigui tigui hono famde e fammidirde e famminde tigui tigui hono rendo ngo kala e kuuɓal so tawi wiyama tiiɗalla woodi ko liggotoɗa ɗo
e ko joɓetenɗa ko ɗum joɓerɗa ha joni e caɗele nan ɗon so tawi wiyama tiiɗal ari ko ñamonoɗa ko eno ñamoronɗa ni ko no ñamirta ha joni firti ko caɗele nan ɗon so tawi wiyama tiiɗal ari ko ɓornotonɗa ko e gandanɗa hoore maɗa eɓe e gueɗe goɗɗe ɗe mbattaɗe ko wayno gandanɗa hoore maɗa i ndeeli en feereji mbaɗoji batteɗi hen ɗi yangueji en feereji batteɗi hen ɗi élection ngaji gandanɗa hoore maɗa ngaaluji bonneteɗi hen ɗi guura gandanɗa hoore maɗa honno ndefateka kadi ha heewa kadi ɓurta kadi ruufe gandam min taw miskineɓe ne goodi e gueɗe mbaɗe noon ɗen ɗon caɗele foof so tawi ƴeewama so tawi yimɓe dartaki ƴeewi tigui tigui ko gollata ko enen gollirta dani caɗele ɗe ɓeyto tan ko yarude yeeso no hannirta ni tengtino kadi enen julɓe e oɗo saaha joni paaɗen koye ñalawma hono moƴƴo o ñalawma tigui tigui gabɗo o e hono ñalawma julde taske ko arabe mbiyata Eidul Adha woni gandanɗa hoore maɗa hono julde layyaji nde ɗo henne julde layyaji ne ganduɗa yono Eidul Adha nde ɗo henne julde layyaji hande goto kala ina dogana tigui jawdi ndi ganduɗa ndin ɗon jawdi so tawi a waɗɗima koyɗe ma memata leydi ko noon he mbirata salsalɓe babaɓe mbiyata ko so tawi a waɗi ndin ɗon jawdi janggo e jaam so tawi gandanɗa hoore maɗa a naati aljanna koye ndin ɗon jawdi mbaɗotoɗa koyɗe maɗa mbasa memde leydi no hannirta ni on ɗon noon barɗo jawguel ngel ganduɗa ko jawguel kakidiguel on ɗon ganduɗa hoore maɗa janggo e jaam so tawi gandanɗa hoore ma to aljanna to so waɗima jawguel ngel koyɗe makko jahata kono piltodira gubbo e leydi walla ni keele e gueɗe mbaɗe noon wadde noon goto kala ina dogana tigui hono ndin ɗon jawdi ganduɗa ko mawdi tawi so tawi warama yimɓe ene ganda tigui tigui jawdi warama ɗon eɗen poti noon famde tigui tigui ndiɗo henne jawdi mawnude noni mawniri foof e noni famɗiri foof e holko sariya haali e mayri hol jawdi ganduɗa ndi sariya haali ko ndiɗo henne jawdi yamira jawdi timmude layya hol ndin ɗon jawdi alay saago ganda ɗum ɗon e kadi ni layya ni e hoore muɗum hol poɗɗo layyade hol poɗɗo layyanede e ganduɗa hol wawɓe kadi rendude ni layya tawa kadi caɗele kadi ganduɗa ngala hen e ɗum no kadi nan ɗon ma yi kadi poɗantoɗo layya tawi ko layya mawko yiiɗi foɗanade taw kanko ni hoore makko dewal Allah makko ngal timmani hay ñalawma pumugal ni omo ama ni yaade fummoyde omo ama yaade fummoyde wadde tigui tigui ko sunna o wi ko o wasa wadde ɗum kono noon hakkille makko ɓuura yaade e jawdi mawdi ndi walla ni kadi hakkille makko ɓuura yaade to banggue tigui tigui jesenere woni gandanɗa hoore maɗa wutteji gandanɗa tedduɗe ɗi wutteji gandanɗa hoore maɗa tiiɗe ɗi wutteji joɗɗi ɗi kono kadi wutteji ceerɗi ɗi hakkille makko toon ɓurata dogde hakkille makko ina doga barmayel manggal ngal holno hebbinirta ɗum guila gandanɗa hoore ko juuɗa ko guila ko saaha ko guila ko defa ko e ko heewata kadi ha gandanɗa hoore ronka ñamede kadi taw ala ɗo mofta ha ruufeɗo hakkille makko yejjita miskineɓe jojjitɓe gandanɗa hoore e wallede ɗin fannuji wadde bandiraɓe tedduɓe hettiɓe dogue waɗi to fayi Allah elle gandanɗa hoore maɗa ko fulɓe mbiyanno ko so tawi bone tintama fuuyi enen nde tintaten e nde tinɗuɗen on bono ko nden kadi ɓeyɗen ɗum tengtinde mi wi fulɓe noon ko noon fulɓe mbiyata Pulaar wi noon kono noon mi joofaki fulɓe tan nde wonno guila e hoore yewtere en mbi pullo emo wona pullo nanowo Pulaar emo nanata Pulaar foof ko oɗo wasiya faɗen hen saabu yama neɗɗo wawi joɗade galle Tidiane Tafsir Thiam tawi gandanɗa hoore maɗa ko français o haalata ko tubako walla tigui tigui ko anglais e gueɗe mbaɗe noon o wiya oɗo kaalo kam holko haalata ngal ɗo dental holko ngal haalata on saaha so tawi Tidiane waɗinimo traduire firtinimo e ɗemgal makko mo heeɓa hen famamuya ko ɗum woni ko jiɗɗen kala goto nana tigui tigui ko haalate ko anda tigui tigui tiiɗallaji goɗɗi ɗi ko holɗin ɗon gandanɗa holɗen ɗon peeje poɗɗen wadde ha mbawen yencinde e gueɗe meɗen caɗele mbasa wadde ɗum woni bandiraɓe tedduɓe hettiɓe hande mbiɗen yewtere meɗen ko sifade tigui tigui hono tiiɗallaji gonɗi tigui e nder aduna ɗi holno mbaɗaten ha mbawen tigui tigui wurdude hen caɗele mbasa hen laatade no hannirta ni e camini wonɓe toon to haalirde rendo rendago ɓuurel ɓamtare wonɓe toon ko wayno Alhaji Amadou Ndongo salminama jurama en camini hono bani meɗen debbo Aissata Mar guiɗo meɗen Mamadou Samba Ba kono kadi en camini hono musidɗo meɗen Amadou Abdoulaye Dia sa fof ne arta tigui tigui hettitade jewte ɗe no hannirta ni o salminama jurama en jetti hono Babil Birom An kono kadi en caminen Demba Guiro en
en calmini dendagal bandiraɓe ganduɗa ko wayno Mamadou Sall en ɗiɗo gorko mo Jamal Wali e gorko mo Guédé Sañthie ko hettiyankoɓe 3w.rendo.tv.com ɓe jettama jarama juurama ɓe mbiyama kadi bisimilla mabɓe no hannirta ni ɗum noon joni joni Abdoulaye Mamoudou ƴeewen seɗen mbawi hono artude e bandiraɓeɓe e wasata koɓe jokkata hen no hannirta dani Abdoulaye Yero Mamoudou gorko mo koɓɓillo woni koɓɓilal yiiloɓe sandu jama juuroɓe golle ma jooɗi peewi kanko dusata hen no hannirta ni bandiraɓe tedduɓe hettiɓe ko ɗum ɗo woni toɓɓere meɗen hannde e caɗele e tiiɗallaji gonɗi e nder gurnameje ɗe hannde no wayni e so tawi Afrique naaɓe gone wayde ma nanto Mauritanie ɓene ɓe tiiɗi nanaɗo Sénégal tiiɗi e pour mabɓe walla yone hen ganda tigui tigui tiiɗallaji ɗi nana jettiɗo hen ni e nder dongre Europe ko ɗin ɗon tiiɗallaji goni to Amérique walla mbiyen aduna o foof hannde tinni tiiɗallaji ɗi ɗum noon wasiyaji meɗen eɗen ɗon gueɗe no hannirta ni goto kala adda hen yiyande muɗum Alou Seydi Sow a faami tigui ɗum woni toɓɓere meɗen e so tawi wonko ɓeetta hen kadi so tawi kadi bandiraɓe heddiɓe kadi kala keeɓiɗo ina wawi addude hen yiyande mum no hannirta ni natiroɓe ɗo e Skype he natiroɓe toon to senggo e hono Facebook naati toon ko Messenger natiroɓe kadi to senggo WhatsApp ma en dokkuɓe fartange ɓe mbawa tigui tigui hono jeeyede e nder yewtere he no hannirta ni Alou Seyni Sow so tawi woni ngal ɗo ko namdal faade maɗa hol jagol maɗa hen eyyi Seydi Kane mi salminima gongol mi sikku wonko kalɗa ɗon e waɗi fayida no feewi ma watte haqqille no feewi lamɓe ɓe hayso ɓe mbaɗani wonko laaɓani hen wonnoɓe mbaɗirta jawɗele ɗe ni ene jeeɓi hande so caɗele ngari wonno jawdi waɗirte alay sago kañumne itte ɓaari sen jii so caɗele ngaɗi ma wot ko usta e nder laamu mala e nder leydi kamɓene alay sago wata ko usta hen kono noon jimi fammi kadi rendo ngo yo faam ko ɓuuri heewde ummoto ko caggal leydi so ummima caggal leydi ko codannoɗa nden ko yeru mi hokka yeru tan Sénégal Mauritanie Mali Guinée en koɓe codanno nogas hankkadi ɓe tawti wonti nogas joyyi ɗum woni goho taw ko toon ɓe coɓɓata taw ko ɗum sodetno leydi mbiyen someteno Farais ma sodetno Belgique ma walla Russe ma walla ko nandi hen ɓen batti nogas joyyi kadi nogas joyi o haaɗani ɗon taw kadi prix kadi ene essence o koko ɓeydi donc kamɓe laana jahannoona ene sarsa ka sarsirano o ka sarsirano en ko ujunere mala ujunnaji ɗiɗi ko sarsiranno wonti ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi ɗonne kadi ko haala mawka ɓe garti haka yettima Sénégal malla Mauritanie malla Guinée ɗonne kadi sa ƴeewi ko ƴeegnata matériel o ko kadi ko sarsanno essence ko sa ƴeewi ko lowetno ko watti fayimo hen bu tati malla bu nayyi Seydi Kane ɗum no alay sago so rendinama ha yettima alay sago ɗum ne kadi ƴeewe holno ɗum yaltiri ɗum tagui noon ko yeeyatano nden ko yeeyatano nogas joyyi ko banggue rendo ngo ko ɗum ardi hande o saaha ko ɗum ardi eko somira ko an ɗum noon ene weytira ɓurti alay sago wota ko fawa hen goɗɗum ɗon woni caɗele ɗe yimɓeɓe noon kadi ɓe mbawata miijade ɗum kono noon saɗo ngo so ari ko yirli rendo ngo foof aduna o foof ko noon wayi heddo noon ɓeɗo jogui fartange fewnanta koye men ma ɓeɗo jogui fartange woɗɗani
ɓeɗon jogii fartange koye otoji mbaɗata ngaddana koye mumen ɗum fof ene walla kono noon enen waɗoɓe nder laaɗe ɓe nder maayo ɓe lewru lebbi ɗiɗi batone dogane ala cargoji ne ngala nde puɗɗo yettude an ɗum namdi kadi ko so wonko ɓeydi hen hay sinno ko buujoyi ma buttata ɓeydi hen so renndinama ko ngaalu tigi rigui ɓeydi ɗum ne jeeya eko tampini renndo ngo ko kadi so ɗum ɓenni kala ko ari yo ñawirno arde ni en gandi hande galle ñamanno nogas capantati mala luusinayyi less joyi mburu hande ɓeydima alay saago enen ne mbawen ƴewde koye men holno mbaɗi ɗo guura men ka mbasen noon mayde heege kono noon kadi mbasen defde ha ruufe malla kadi ha bonne ɗum ne kadi ene alay saago en dutɗen caggal enen ƴeewen koye men kono noon enen no ñamirtuno ni ko noon tan ñamirten ñamde enen so heddaka haaraka so heddaka feewani ɗum noon wona min kuram wona ɓural seydi Kane tigi jarama seydi Kane mi salminima jarama Luseyni Seydi Sow jarama no feewi ko noon de en calmini Amadou Abdoulaye Dia en mbino en calminimo ko mo heewi hettisade en toon to haalirde nde e oɗo saaha joni omo ɗo wonde e meɗen a jaram kadi Tidiane Tafsir Thiam en jiimo toon to hello Facebook to jarama no feewi alay saago tigui mbatten hakkillaji no hannirta ni e gurnameje ɗe a haali hen ko heewi hay sinno kadi a yettaki ni ñalawma payaɗo o ko wayno julde taske mbeɗa andi on ɗon kadi alay saago yimɓe mbatta hen hakkille hayɗo e nder dongre Europe tan ko jiiɗen ko wayno Amadou Tidiane Sall en Alaji Amadou Tidiane Sall jeeya jomum ene wiya gandanɗa hoore maɗa kañum kay alay saago layyo tawa koko poña koko wiya ko ma layyo wiye ko ma layyo alay saago layyoɗa o fero ko tiiɗi e nder layya he tawani ko feri ko kadi wonani hay layya caɗele nan ɗon o fero ko tiiɗi e nder layya he tawa kadi ko feri ko kadi wonani layya ko holɗum ɗon so tawi wiyete layya ko ma gandanɗa hoore maɗa ko ma yimɓe pummoya ha garta nde fuɗɗo layya fuɗɗo hirsede joni noon baɗɗo commande guila no hande ni jawdi nga hono hirsama silama soppama waɗama no foti waɗirede ndani ko janggo subaka o addoyto tewngu aɗa andi on kay layyaki kono noon ala e saago o warto wadde hen kalis ha wiye wonde o waɗi layya caɗele nan ɗon wadde goto hen foof hen saaha yejjitat ko sariya o haali to banggue layya o kañum yiya tan wonde yo war jawgal manggal galaɗeje mawɗe gandanɗa hoore maɗa waɗe frigo ha heewa wonen kam nden so tawi ñaami hen cakkoto hen e gueɗe mbaɗ noon kono hande o mbatta ko frigo ha heewa Amadou Tidiane Sall micro man dille de bisimilla yaafo ala jinmi kala kaɓe kalda noon jinmi ko kala toñi kam noon Seydi Kane eyyi ko noon de ko noon voilà jinmi ko kala saabu alay saago yimɓe mbatta hakkille no feewi nde wonno caɗele ene goodi kadi hen saaha ko enen pawata koye meɗen caɗele hande o caɗele ɗe foof e waade noon Aluseyni Sow no mbiɗa ni ko ñamate noon ko ɗum ñamate ko yarate ko ɗum yarate kono noon wonko kalɗa kadi ko heewi important mbiɗa wonde ko somateno nden ko so tawi somama ko yeytete ko e ley ko ɗum ɗon woni ko somate hande ko yimɓe jeytateno to banggue hono marchandise so tawi ko ɗum ɗon somorte wadde ko yeytateno ko nattaɗi yeytede deke noon ko ñamate ko so tawi sodama ne yo eto tigui tigui yuɓɓinede ko ganduɗa taw ko ina wawi yadude en gurdam he caɗele keewi tawi ganduɗa jobɗele ɗe ɗe ɓeydaki mais kono mbano yoko hen kam
kono noon enen ɓerɗe meɗen ɗe eɗe ɓeydi tan yaajde ko ganduɗa ko Allah wurata ko Allah wurata ko Allah wurata ko gonga Allah de wurata gonga a risqu ma tahrik dañal noon ko ma wonde dilli kinare alharkatu barkatu barke woni koye dilli koye dillude nde ko hen heɓate ndeke noon Allah baɗanowomo baɗanowomo wi ko ya dillin sababu aɗa dillina sababu Allah o walluma kono aɗa dillina sababu kadi Allah kadi walluma taw o wallirtuma ko jogade hakkille e hono no juɓɓinirta gueɗe maɗa ha mbasa dañ caɗele saabu hayto banggue tan kulol Allah o wi gandanɗa o maɗa ko fawani e neɗɗo ko ɓuuri ɗum hay hunde hay fittanu woturu ala ko fawa e dow mum ko ɓuuri ɗum la yukallifullahu nafsan illa wusaha voilà ɗum noon enenne holno mbatten pittali meɗen ɗi holko saabi eɗen pawa e dow koye meɗen ko en mbawana koye meɗen wontani en caɗele janggo e jaam wayno rewɓe mbiyata ni mooro ko moorimi cukalimi men potani adata ko dusu hoore e ƴaggere guenol caɗele nanɗo worɓe hande goram hande ne woni hen ko yurminiɓe saabu mbiyete ko ma gadda jawdi mawdi ɗi gallaɗi towɗi tawi kadi ko darde towde sa waɗi ɗum koyɗe mamata leydi no mbiɗen nanni kono ko ma yaada kadi e wutteji kadi gaaɓɗi ɗi wutteji ceerɗi ɗi wutteji joɗɗi ɗi e te wonata wutte goto wonata ko wutte e goɗɗo nde wonno hay hen goto yiiɗa ka wuppe yiiɗa tan ko ɓorne tan e saaha dabɓo ɓorte kadi oya kadi ɓorne won worɓe ɓe ganduɗa hande ƴetti ñamale ha keewi fawi tigui tigui e oɗo tan ñalawma payaɗo gurdam ɗam foof e tidde ɓe ƴetti caɗe koɓe jogui foof ɓe mbaɗi hen sababu tan ñalawma o yoɓe jiiye e nder hen ɓe ñamlo hen ɓe ñaago hen woni hen ni gujje hen yetta ba en salsalɓe ɓen kam gujjede ni caɗele nan ɗon a heɓani layya a heeɓi bakkat kono noon galle maɗa ganduɗa ko maɗa wuura gurdam ngal ganduɗa hoorema tawi ko gurdam daɓɓam so tawi julde nde ɓenni wonto jiɗata yaade a suusa toon yaade won lawol ngol jiɗata rewde a yiiɗa rewde won kadi gandanɗa hoore maɗa mo pottata e bedda ko caɗele mawɗo sa andi no mbasa rewde on bedda nde wonno dogata ko ñamade maɗa hade yomnitede caɗele nan ɗon won hen worɓe noon kadi ina jogui wawde wadde ɓen ɗon ina mbaɗa to foti wadde ɗo ha timma kono noon won e worɓe kadi ɓe ganduɗa kadi joguiɓe wawɓe wadde kadi jaɓɓani waɗande galleji men ina mbaɗoya banggueji goɗɗi hande sa ƴeewi woni hen ko noon cifori woni hen dokkata dépense foti rokkude dépense o dokkoyte koto fota rokkoyede ɗo caɗele nan ɗon ɗum noon goto kala yo wattu hakkille e joom suudu muɗum joom suudu watta hakkille e joom galle mum kono kadi wurduɓe kadi to banggue gurdam kadi goto hen foof kadi yo eto ƴewde ko dañete ko holno wurdete hen tawa caɗele ngalla hen woto ñele was woto ɓirdugal was woto mbasen ñamde woto mbasen yarde woto mbasen ɓornade kono ko ɓornotoɗen ko ganden no ɓornoɗen ponden e nder doole meɗen mbasen dañde caɗele sa waɗi ko mbawɗa tan sa lelima ɗanoto ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe yewtere meɗen hannde mbiɗen ko tiiɗallaji gurnameji hannde gonɗe e nder aduna he wona Afrique tan wona Europe tan wona ganduɗa Amérique tan ala ko aduna o foof jogui tiiɗallaji tengti noon kadi so tawi tiiɗallaji gaari kadi ɓen ɓe ganduɗa kadi ko miskineɓe ɓe ɓuurata tampude nde wonno hoore haalore nde sukara si wonto haalata so tawi dabbude ne ara aɗa to telfinde ko yimɓe holɓe ɓe e heyɗuɓe ɓe ko ɓen ɗon tigui hono ɓuuɓol ngol aɗa to telfinde nde wonno ko ɓen gonata jaatigueɓe wadde noon caɗele gonɗe e nder aduna ɗe heekeji ɗi ɗomkaji ɗi bone mannaji gonɗi ɗon ɗi ɗi gaddato tampinde ni ko ma mbiya ko miskineɓe saabu heewi e wona miskineɓe ɓe jooɗaki ni hay jonde miskineɓe miskino mo jooɗaki jonde miskino jiɗɗo fawde hoore mum to galo wonɗo woni no mbiɗen nane konngol no rewɓe mbiyata mooro ko moorimi cukali potani addata ko dusu hoore e ƴaggiri guenol beele ɗeɗo henne oɗo mooro ko moorimi en jaaɓi moorade ko poɗɗen moorade ko cukuli men ɗi jaaɓi ko beele en moorimi ɗum walla en mooraki ɗum eyyi wadde noon so tawi caɗele biyeteɗe e nder hen ɗe so tawi ɗe gaare meɗen ganden kam wonko mbaɗanɗen hen koye meɗen
ha joni eɗen continue wadde ganduɗa hono waɗa nosoji ɗi eɗen continue hono borjere jawdi nde eɗen continue borjinde ko ñamate ko yarate ko eɗen kadi gandanɗa hoore maɗa jokki kadi e hono goto foof ina towno hoore mum ɗo yettaki hande o hay sinno a woni e ladde he aɗa waɗa ndewmi takel to banggue ngaalu aɗa wadda hen aɗa sippira hen jamma e ñalawma so tawi wonko ndendinɗa seeɗa mo ndendinɗa sa hoori to meɗen oliye mbaɗama ɗo poɗɗa waddemo ɗo kono kewɗa waddemo ko pacara pacara e nder balɗe daɓɓe gaynamo ha laaɓa heddo aɗa nodda bande en wonɓe caggal leydi yo wot ko nelduɗo kam ɗon ko adina garami hen saaha jaaha nawa kartal maɗa mbaɗa e banque ma donka ni tirade wonno ala ko woni toon somo ka gaynu ha laaɓi a fiɗɗi ha laaɓi garta ɗo hennene sa arti yobdema ñamale ɗe joguiɗa ɗe e wurnude galle ma mo goppuɗa caggal o ɗum foof so tawi renti gonna gandanɗa hoore maɗa gallo miskino nde wonno eruji mbaɗanɗa ɗi no dawranoɗa ni eko dañanɗa ko aɗan daña kono noon juttoɓe ɓe nana ɓuura hewde e juɗoɓe wadde ko juɗa ko ronki ɓendude ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe toɓɓere men nani kala gandanɗa hoore maɗa joguiɗo hen yiyande bisimilla muɗum adda hen yiyande mum no hannirta dani ɗum noon no mbiɗen ni damal koko utti kala joguiɗo hen konngol tan bisimilla muɗum Dawru Thiam jokka golle seeɗa neno yambi simila de boni aramani de boni ayna ko neno yame jenga doro min sumi fadila tanon ko neno yame ala lele jabal makasul yalla sur bobo wak Allah jamudu ndongo weltanamon feygol mo jooɗi peewi yogel yo mo jeeɗa e sata mar nder kale maɗa komi so ndum ndu anda onename jomna waɗa laaɓin yalanan ko nenamalani desanamon ko ngel baba wimo dawudam mbiɗo gorko ma muñayewen ɗanoroɗoma muñayewen desaname suga goto ma muñayewen metteme seeduna jogomi yumen ɗum noon bisimilla hono ceerno Mamadou Seydi Wane jaam Allah ñalema bisimilla ɓeydo ha heewa kay Seydi Wane saminama e juurama Mamadou Siraji Wane ko joni jiiɗamo jaam ñalema Seydi Wane ama a ñalle jaam a Seydi Kane saminama e juurama ewa jam nan toon jam nata wuuro min calmini fof min juurima alhamdulillah caɗele gadduɗa ɗo hen mi yiyani ceerno mi yiyani ceerno mbaɗa haalɗo ayeji ɓuurano ma jafoɗa de ala ko almu goni ɗo ñaguimo yabuya wiyatana ko seere ɓe par ce que ɓen wondi e mabɓe ɗo duɗal ceerno Aliou Thiam ɗo ko nande Ousmane Kane en on tan kam jeeje ciftude men inde muɗum heddiɓe mi yiɗi inde de nde wonno boyi seeɗa kila 2001 2001 yani ande e bisimilla 2001 ɓooyi seeɗa noon seeɗa noon waray ko seeɗa wonano ɓooyi seeɗa minen ɗum 87 ɓe minen gardi seeɗa aha bisimilla Seydi Wane nde wonno rawade wonko jiimi to banggue minen wonɓe ladde ɓe nde wonno hewɓe woko eyyi bisimilla ceerno Mamadou Siraji bisimilla banggue wonno nanani e emin nana joni bisimilla limi rawade wonko Allah ko limi e nde wonno won minen wonɓe ladde ɓe saaha eɓe wonɓe ville-uji ɗi ko nande Dakar e Thiès en eɓe cikka mata ko tomin gonto ɓuuri newade jawdi eɓe jagga haalis eɓe nelda woni yimɓe rawane noon won heeɓe jayama hen par ce que wonmo jiimi won rawane ma woni yimɓe sappo e ɗiɗo o heeɓi haalis mumen o gasno o yaade haalis mumen ha ɗo
o keɓani jawdi jiyanimo nanimo te keɓani halis ɗumen e wonno neɗɗo o yiiɗotono ko mbiyata ma dañ ɗum wonti noon ko an dañete ɗum kadi yo yimɓe yen ndente on banggue no feewi no feewi gonga goɗɗo one wonne sodanama jawdi tigi kadi jawdi ndi fawa oto ari ha Dakar ɗo nde o yeehi yettoyde jawdi o yetti o tawi jawdi ndi ko maydi taw joni noon o noddi on codannoɗomo jawdi o wiya jonde jawdi ndi on addi kon jawdi ko maydi joni noon no mbaɗeten on wima ala min ka ala no mbaɗeten ɓaade min mi neldima jawdi kaldu nden mi soodi o joom oto addi so tawi ne waɗa kay ko ane joom oto mbaddata o wi ala kam koye on alay saago yoɓamo jawdi makko par ce que on o wino yo sood so soodi jawdi ɓaade jawdi o heeɓa avant omo heeɓa jawdi maayi on alay saago yettomo jawdi ɗum no ko caɗele wadde ndeke yimɓeɓe yo ndente e on banggue goto foof ɓaade kañum waɗata taske muɗum yo soodan ko wode jawdi muɗum ko dañi hen foof anda ko ɗum Allah yiɗi ɗum e ɓe mbasa lorte a haali ɗum joni e nela sallallahu alaihi wasallam wi ko julɗo hara lore e ɗum noon wadde haraɓe lor hay goto e fawde ɗum yo soodat jawdi wuuro e wuuro walla leydi e leydi e kono noon kadi annene so tawi neɗɗo o soodinima jaaɓa Allah so tawi yettima ɓaade kay ari ha yettima a timi e jawdi ma ko maayi on kay sa tawi a noddi ɗum ko dawide jomoto de addi jawdi ko mayde kono noon annene Allah jarama nde wonno annima yettima ɓaade a soodina ha leldi e kono noon so tawi ko fawtande neɗɗo o kadi wiide ko hankkadi ma yoɓma jawdi ɗum musique on ala ko wawi hen e ɗum ne ko caɗele hannde wonne tawateɗe ɗo e nder leydi Sénégal e ɗum ɗon ne ko yinnoɗe ɓeydude hen tan mbeɗa yimɓe en mbatta e on banggue en haqqillaji no feewi seydi kan mi salmini wondiɓe fof waktu o ko yoni ga hen kadi tigui ɗum noon ya rokkoye waktu o gara kadi jokka golle seeɗa saabu kalɗa ɗo ko haalande wadde fayida no feewi jawdi de jogui ko tew e ƴiƴam e kadi koko wurata koko ɗum tan wurata nde yonti mayde nde ko nden mayata so tawi noon a soodi jawdi layya a waride ñande layya nde e firti ko ñande hen balɗe mayri gaasi so tawi balɗe gasani so tawi layya o so saaha o heedi e aɗa wawi dañde jawdi gondi ni lomtina ndin ɗon mbara ɗum ɗon gacca ndi coonɗa layya ndi saabu balɗe mum gasani e kono tawi balɗe kadi goram gaasi koko adi nde layya o yontata e ɗum ne kadi ko saɗede mawde no feewi e ko ɗum saabi woni hen ni goram mo kuma jawdi e ene jogori wadde layya e hono sayseɓeɓe kumta jaade hen ɓeɗen hay ɗum kadi ma en gara kede hen ni wagginde bandiraɓe mbatta hakkille e jawɗele he ne wonno yoga hen kono joni jahata ena keptoya jawɗele janane kumtoya gueɗe mbaɗ noon ɗum noon mbatten hakkille e ɗin ɗon fannuji mi doga tan caggal jettimi ceerno Mamadou Siraji Wane nde keɓɗa foof garta jokka golle machallah ceerno Tidiane Tamsir Seydi Thiam guiɗo jamala ñalema Abdou jam ñal ñalle jaam Thiam asala wotto yo warde jaam mi wottima mi yari ɗiɗi boɗeji toon nattomi galle de goɗɗo mi salmini radio ngo koye kuuɓal kadi kala mo ɗum to wonɗo salminama min salminaɓe ha jaltiɓe ene wayno toɓɓere ngabɗa nde ko toɓɓere koye saaha mum wona eɗen gandi oɗo saaha hannde sifoyi gueɗe fof no kamusen so wirde ko hoɓɓeyti kadi yimɓe kadi ma mbatta hakkillaaji no feewi kadi ganda kadi ko mbawi min jaagi kono banggue juutdeji men to sa ƴeewi wonande galle goto kadi abbo e jawɗi nayyi kuuma hen taw jawɗi fof so tawi hirsidama kadi ñamdotako ɗum kadi yimɓe kadi ma ƴewta ɗum no feewi andama diino o no wiiri banggue seeremɓe ewa so wonti an galle joni yimɓe nawene layo hen aɗa jogui bande mo ala layya est ce que yontani itta layya goto dokka ɗum bande o kañumen daña ko layyori e on fannu ko fati e banggue kadi cugguli ɗi kadi hande o saaha mbiɗa gandi fof ko ɓeydi surtout noon ene wonɓe gaaɓe kam en majjano sifori ɓaade hay newam sa sohli ɗum wonde tan poɗɗa soode ka fotani soode ɗum noon kadi so tawi wonɓe to ɓeene goyto wonde prix ji ne ɓeydi ko jomum kadi ma ƴeewa ko mbaɗata ko kadi rewɓe kadi resaɓe e worɓe kadi ganda ko mbawi gorko andide ko wawi ko wiide ene feƴƴino ɗo ene feƴƴino fone doole mum debbo one walla gorko one andin ɗum koye julde paya kadi wasa wiide no fayi ko yahata e on fan kadi ma ƴewte no feewi ɗum noon yimɓe ma tinjoro no feewi eɗin fannuji foof guila e dépense uji ɗi guila e foof kadi hande o sa wala ko conjoncture aduna hande ene faani kadi enen surtout kadi wonɓe caggal leydi ɓe e wonɓe nder leyɗele ɗe foof koma ballodira aɗa yiiya gonɗo ga ene joni tawne jogui walla abbo e charge uji kewɗi wadde hen ha wadde hen no mbiɗa ni e taw ma woni ƴetti pré bancaire walla woni ƴetti ben goɗɗo walla ƴetta to leyɗele men to ñamade prix kaji wattagate yoɓɓe kadi so janggo jom salaire ma ari taw hay sinno an hoorema yiiɗi kadi wadde gueɗe ma kadi wawata gasnude ɗum fof kadi ma ƴewte wiyama tinno ƴeewa ganda aduna yaade fof yimɓe jaara hen
yimɓe kadi mbayro ñaade jamanu yaata ɗum noon mi salmini Seydi Kane ko joni nation galle tan mbiɗen wadde naaten kam mbadde konngol men a salama Seydi Kane merci beaucoup gonga tigi a jarama no feewi micro dene sallo seeɗa ɗum noon ɓuri kam mi awani salmini e aɗana mbeɗa nanma Tidiane Tafsirou Seydi Thiam ala professeur amin nanma ko kanko numéro mum uddi professeur a jarama mi calminima ko kanko micro mum uddi ɗum noon no Yaya Ka wini kono tigi micro uddiga micro ma udditaki de min jafnima bandiraɓe dingiral to saabu micro men toon koko uddi tokki uddito ga ɗum noon ma en gartu e mabɓe no hanniti ni Yaya Ka so nananno en jokka seeɗa e kono ceerno micro ma tigi en jafnima rengo to banggue dingiral ga ina waɗi saɗede seeɗa eɗen nanaɓe ɓe nana en mataw ɓe nanta en kono noon ko tigui si aɗa heeɗade ɗum noon on ballaɗen de mataw ñawgom yafuya ceerno Abdoul micro ma ne uddi azar siga yettere joɓɓe pour jaggoyde on ɓe ñebbe jokku sabu gani waɗi ñaguiɗo konngol sino o ñaguiɗo konngol tan après dokke ɗum ko an sakkitiɗo henna hay goto ala ɗo hen walde yo Alou Seyni Sow yo woto ko fawanentede professeur a haali ɗo hen noon haala eyo Yaya Ka eyyi ceerno Abdoul on en ballodirat no feewi nde wonno micro ji ɗi ne calo seeɗa ko kalta ko fof mbeɗa heeɗi ɗum micro ma ne uddi guila professeur Gueye mi nani ko kalɗa ko fof mbeɗa heeɗi on e kala nde micro ronki udditade e jokke golle pour mbawen wallodirde wona sippirde hen ko kalton ko fof mbeɗa heeɗi on e mi ronku micro yo uddito ga hennene no hanniti ni e hayso ala ñaguiɗo konngol e wasata ko ɓeyɗa hen settan mi wona sippirde hen hani micro fo wutti jarama eyyi bisimilla koye ɓeydude hen gonnoɓe voilà wona ɓeydude seeɗa après voilà en camini musidɗo meɗen Mamadou Sy gorko mo Sadil mo hetti en toon to haalirde Mamadou Sy salminama juurama Harouna Pouy en nden kallemmaɓe bisimilla Yaya Ka jokka golle seeɗa koye ɓeydude hen gonnomi ko yewtere nde ko saaha muɗum kadi aɗa andi enen to men to pour wanne wiyede wonde yo wat ko wawi ko gonga ne moƴƴi kono noon ko hunde nde wona hunde wemde no feewi professeur noon wonko haali ɗo henna haalaka ko haala potka teskitede kadi min joni ene wayno ko joni battumi yii ɗum to men to mi wiyata noon alan woodani kono min kam so Allah mi wonano e ko jiyami no feewi kewnomi yiiri ɗum ko guure mawɗe ko wayno gure tan ɗo gure mawɗe Dakar en Thiés en walla gure men dow jolfuɓe ɗe ɓen kam mboɗo hewno yiɗum nde wonno wonde ɓe Italie manam galle waɗa sagataɓe nayo walla joyo moni foof tawa ko en jogui joom suudu muɗum après moni foof waɗa layya muɗum ɗum mi hewano yiide nder gure men Fouta ne mbaɗa ɗum kono joni mi watti yiide ɗum toon professeur kadi haali no haaldini kadi ko hunde sellude jawɗi tati walla jawɗi nayyi mbarde e lawol gotol ɗum kadi des fois so tawi on ngala ɗo moftuɗon ko ɓuuri hewde hen so sakkaka ne wattinto ko bonde taw won takkiɗo sara moɗon ko banɗon walla ko koddiɗo mon ala kañum ko waɗi layya ɗon kadi normalement mi anda ko joom deften ɓe mbi hen kono ɗum normalement ene harno ƴewtede on banggue ɗum kam so Allah enen gure men fuurɗe mi he teskitanoki ɗum kono joni watti yiide ko wayno mi anda noon komin woni mi wattano hen hakkille kono oɗo saaha mi yii ko wayno par ce que hay taske rawane mi yii ɗum taske rawane o saaha mboɗo Sénégal toon tawi mi yii ɗum mi hewano yiide ko wayno kewno yiide ko gure jolfuɓe ɗe walla jolfuɓe kewno wiide mbaɗ ɗum kono enen joni watti yiide ɗen mbaɗa ko wayno mi hewani yiide ko wayno o saaha noon gueɗe ɗe fof ko ɓeydi enen kam no Alou Seyni Sow pullo en calminima kanko e Hafsat fof koko ɓeydi
to men toon ko paarey ala fof ko ussi te kadi ko ɗo ɓeydori ni en cikkani sene usto ɗo kay ko ɗo tan kadi ummo rotorata feewa dow kono ustitade ha wayno wano ni hunde fof ɗum ɓuratidde wiide wonde yo ussito ɗo kam no ɓeydori ni en ganda so tawi ene jogori ustade ha wayno wano ni hay ɗo hen magasin ji men ɗi enen ɗiɗo ɗo kala to mbaɗanoɗa 20 euro 25 euro hande sa waɗani ɗon 30 euro 35 euro a sottata no ga wayni noon toon non wayi surtout noon ko ɓuuri hewni eɗen mbiya wonde ga hena ɓuuri wonde moye haala ko noon to moye ɗe ngala to so Allah tampirde ne heewi mais yimɓe kadi wiide wonde ne mbaɗa ko mbawi tan kaɗa hen so heɓama nde ɓuuri kono kadi heɓde ɗum wona hunde welde so heɓama noon ɗum ɓuuri andude ko wawi hunde fof ɗum ɓuuri welde kono noon ɗum ɓuuri tidde kadi so tawi mi daari pullo boli ko waɗata walla mi daari professeur ko waɗata wiimi waɗɗu mi wawa wadde ɗum waɗade ko mooro ko moori mi cukuli potani ko ɗum waddata caɗele ɗe sukaɓeɓe kadi noon sukaɓeɓe kadi ne mbiya wonde baba waɗ ɗum ɗo kaari mbaɗi ɗum mbiya sukaɓeɓe ko ɗo doolam tolni est ce que eɗen mbawi wiide noon sukaɓe meɗen eɗen gonde probléme uji no feewi eɗen gonde probléme uji no feewi yo Allah ittanen ɗum tan eyyi ceerno Abdoul Allah jarama ɗum jinno wattude hen tigi wattanema nde ko heewde fayida no feewi seydi Kapullo ko welma juuɗi peewi jarama Yahya Ka gorko mum Abbaye Siwol kono kadi haalande nde machallah jumpi ganduɗa jumbi musidɗo Tidiani Tafsirou Thiam ko fewte layaji ɗi to banggue enen banggue saria gonga saria ene haala kala kelifaɗo ene foti tigui layyade kono kadi renduɓe kadi hono barme goto so goto layyima heddiɓe ne mbawi yaade wondude hen ɗum foof ne haale kono enen kam to banggue maslaha hen saaha worɓe ne jiiɗi wadde maslaha rewɓe calo debbo hen foof wiya kañum ko ma joom galle mum layyano ɗum ko saɗede aɗa yiya gandanɗa hoore maɗa gorko tawa ina wawi rendude miñum ndenda tigui mbaɗa layya kono noon wiyete ko goto foof yo wat sunno e gueɗe mbaɗo taw noon sunno o en ƴeewani tigui caɗele so tawi gantu waɗi hol maslaha poɗɗo waɗede en ƴeewata ɗiɗo gantuji ƴeewaten tan ko bande waɗi mbaɗa noon woy nimsita so tawi doole potani goto hen foof wi ko ma waɗa no yiɗiri ni te e galana ɗum ngulɗon ngaalu ko caɗele mawɗum feewi saabu wiyama hay yimɓe ne mbawi rendude cooda naggue ene mbawi rendude cooda ngeloba fodde yimɓe jeeɗiɗo ndenda so tawi ndendini cooda ɗum ɗon mbara wona layya mumen goto hen foof daña hen ko Allah yeɗɗum hen kono noon en mbaɗata noon sababude wasde tigui rendude holi o musidɗo dillowo ceer ko Oumar Ndiaye walla ko ceer Oumar Ndiaye mo gandumi ala ko almudo tan machallah wallahi mi andano ka wonɗo oɗon celli ɗum de ko weltare tigui min jabbe hoore jiire Seydou Ndiaye jaam Allah ñalema voilà oɗon celli basi voilà joni kam ko wiyete ko wajiɓe ko yim geewo no moƴƴi bisimilla alhamdulillah Seydou Ndiaye taw kam en kiiɓi fartange naatde jokkodirde e moɗon hannde kadi machallah tafadal ya cheikh subhanahu wa taala hindole annabi sallllahu alayhi wa sallam kadi sallllahu alayhi wa sallam wi fa in chakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid so en jetti kam ɓe ɓeydano on so ngornima on ɗurnima ha lefte allah subhanahu wa taala eɗe cetti yo allah dandu en mi hettima yewtere wonko kettimen affaire lahiyaji ɗi ko hunde fonde waɗede dawa aɗa andi dawa waɗi ko fannuji hunde fof holde foti haalde haala holto foti haalede holde foti haalede eyyi hunde fof kadi e zamanu muɗum awa hol fotɓe haalde ɗum kadi aussi ɗum ɗo fof kadi ene jogui matiére waɗɗoɓe dawa ɓe kadi e gandi ɗum eyyi affaire lahiyaji ɗi eski enen dewe meɗen Allah ɗe ɗum ɗo joni haytinno ni dewal Allah ko woni farilla ko so wonti he yewngo en gandi hankkadi ɗum ɗon hankkadi gasi baraji ala hen lahiyaji meɗen ɗi ha fertini wona hay farilla ko sunna sunna tentinaɗo alhamdulillah so aɗa jogui aɗa hattani aɗa wawi wadde sa ala
woto wujjoy woto fen woto ɗumin est ce que enen mbaɗɗen ko ƴewde baraji hen walla ko yeego mbaɗirɗen walla ko hankkadi ko fina tawa ɓaari ko naatti e culture aji meɗen ɗum ɗon ko haala mawko woni ɗon taw déjà en gandi lahiya ko sunna nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam walla gila e annabi ibrahim en gandi ɓiɓɓe muɗum wino ene قال إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين غاندي دum don kadi ko qur'an halidu gila e sunnaji annababe min ibrahim ha are annabi sallallahu alayhi wa sallam est ce que enen no mbadirten lahiyani ko non sunna wi en mi hettima ɗo waaji gooto wii wayno galle gooto jogoo jawɗi keewɗi irsa ɗum ñalawma gooto ɓe nganndi allah subahanahu wa taala wii ko kulu wasrabu wala tusrifu ñaame njare woto bonni eyi ɓe nganndi bonande kadi moƴƴaani nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam waɗino hitaande taw tampere ene waɗnoo no feewi kadi juurɓe heewɓe gimmiimme e ceɓe he e ceeɓle fof ngari madina eyi o haɗi noon moftude ko ɓuri balɗe tati o haɗiriɓe ɗum noon ko hiiɗadeɓe beele ɓay a anndi tawi a mofti bonon oɗo ene maaye heege taw aɗa waawi hokkude heen bande nganndi expérience annabi sallllahu alayhi wa sallam kal muɗum noon o yamiri eyi en nganndi hadiseje ko ngari keewɗe e nelaaɗo sallah ai sallam ceeli ene keddinoo pour ɗum ɗo lahiya o yamiri yoɗi joorne soɓe njaha umra kadi aussi ɓe njooɓoro eyi ɗum ɗon kadi aussi oɗon saria fukkima wonde enen noon mataw dankiɗen tan han kadi woto wone yimɓe noon wona fof noon eyi ko woto mofte ko ɓuri balɗe tati eyi tawi a wawi han kadi moftude ko ɗum ɗo ñaama cakkoɗa hen kokka hen neɗɗo kadi aussi so ɓaari o koddiɗoma so ala ɗum ɗo pour kokkamo jawdi kanko e ɓaari o ala waɗɗakimo sa jogii han kadi sa hirsi jawdi ma fecco hakkude moɗon kokkamo ko ñaami mi wona ko yo ñaam yo haar eyi ko ɓuri ko bonde ten tawi kadi galle ni mawni kadi aussi on mbawa ɗuminde oɗo yo woto ɓuur balɗe jeegom walla ko famɗi ɗum balɗe ɗiɗi ha tati ha nayyi eyyi ɗon o aɗa wawi hirsude sa heɓani premier o pour sa ñande deuxiéme julde walla troisiéme julde eyyi woni anduɓe jeehi ha nayeɓere julde ni yo haat ɗon woto diwɗon eyyi soko en garti hande o enen mbiyata kumbo wawi kumanda mataw wande hande o tawi a addani jawdi tan wadde gallaɗi han kadi mawdi han kadi mataw han kadi ɓuure lawata wiyata han kadi baba galle ngel ɗo kay ɗum ɗo woto hersinam en plus pirati ko natti sababu nde allah subahanahu wa taala mbattirɗen ɗumen ko yeengo walla mbattirɗen en ko aadaji meɗen walla mbattirɗe holto faweten hunde nde ɗono namdal nen ɗon jees ƴewɗe kadi seereɓe ɓe kadi ene foti findinde miskineɓe ɓe findinde kadi même hay jogiiɓe ɓe haade ma yaade aɗa waɗa ɗum ɗo tawi a heɓani sa heɓani jawdi lahiro mbeewa kam walla tawane heeɓi hitaande tawane ɗumini voilà tawi kadi a heɓi kadi aussi walla oɗon joni on joni yimɓe jeegom coɗon nagge walla mataw enen kam mataw ɓurɗen tiigade tan koye jawdi ndi ene andi anduɓe hewɓe ene jaari wadde lahiya e nagge ene ɓuuri e ɗum ɗon kadi ko ihtilaful ulama eyyi ça veut dire ko andu mbiya ɓe ƴiisoyi ko ça veut dire kala jaaɗo ñande aljuma premiéme saa o wayno cakkiɗo nagge eyyi ari noon hankkadi tam cakkiɗo damgol cakkiɗo gertogal cakkiɗo hankkadi woofode eyyi ɗon o ihtilaful ulama ene toon eyyi annabijo sallah alih sallam kam waɗi ko jawdi sa heɓani jawdi keɓɗa ko mbeewa ba tawi kadi ene timmi hay soko hitaande e ko fawi
ene fayi alhamdulillah lahiyo ɗum tawi a heɓani mbewa keɓɗa ko ndamdi fof ko gotum walla keɓɗa ko ni haysinno ko mbaalu eyyi woɓɓe ni ene ɗumina haysinno woni sahabaɓe mbi haysinno ko lella keeɓi ni awa ene wawi lahiyorade ɗum eyyi ɗum ɗon ni ko hunde wonde yo hunde nde won haalisan mbi wajhillahi subhanahu wa taala ya taw aɗa laɓɓini ko mbaɗata ko est ce que mbaɗirmi ko yo allah subhanahu wa taala jaɓanam lahiyam o walla mbaɗirmi ko yomi wiye walla mbaɗirmi hunde nde ko yo haale yo sare yo sankite no waya hannde ni en nganndi haalullaji keewɗi ene ɗon eɗen poti haaldude ɗiɗon haalullaji eɗen poti findinde kadi ɓesguji meɗen eɓe en poti kadi tafdeɓe kadi e diine l'islam tigi rigui keelele o kadi findindemɓe fasalu ahri in kuntum la ta'lamuna kala mo anda hen yo namdo e voilà ceerno wiyetno ceerno Ndiaye moƴƴi gonnomi koye addude namdal kisa haali fasalu ahla zicri in kuntum la ta'lamun ɗum noon so tawi yimɓeɓe ganda yo namdo anduɓeɓe e namdal ari nane nde haala ka haalande e ɓeeɗo hen gandanɗa hoore maɗa jiiduɓe yumma e baaba gonda e galle tawi goto foof ne wonde joom suudu mum e gueɗe mbaɗe noon o hirtoto o hirsa ga beele to banggue sariya ina hokki goto hen tan hirta kamɓe foof tan ɓe jaada walla gandanɗa goto hen foof tan foti ko hirsude banggue muɗum fecca e pecce ɗe mbiɗa ɗe o hirta ñande julde o hirta ñande Samba julde o hirta ñande Demba julde ɗon holno sariya o wiiri noon eyyi aɗa andi wone e ɗum ɗo ko kalnomi aya qur'an o ko kulu wasrabu wala tusrifu ko gandi enen ɓe fof so en kirtidi hankkadin tew o bonan surtout to meɗen guure meɗen to en ngala hay filfidere to mbaɗɗen walla kadi awa hay ɗumin oɗo hirsi hannde oɗo hirsi janggo oɗo madhab malik ene mbiya wone so wiyama madhab malik ene wiye wone almuɓɓe imam malik taw wona imam malik ko hoore muɗum haaldi eyyi joni tawi dammuwol ma ɓoccitimama eyyi kono kay e galle he eɗen jogui afo galle hannde kanko hirsata janggo mbiɗa wawi hirsude e fabi janggo Samba hirsa ha wona 3e julde ala bas ɗum ɗon ala bas tawa kadi en bonnata ɗum ɗo ɗum tawa kadi soko en kirti kadi aussi est ce que kadi hoddiɓe meɗen miskineɓe wonɓe ɗon ɓe kadi aussi tawi ene heeƴe e meɗen ɗum ɗo hankkadin ko kamɓe ƴeewata est ce que soko en kirtidi tew o eɗen mbawi ñamdudemo tawi keewal yimɓe tawi galleji mawɗi bonata kirsen enen ɓe foof surtout ñande julde nde kam tentina soko en gandi kadi ene ɓe fof eɓe kirta hankkadin so woni ɗon bonan tawa kadi janggo e muɗum goɗɗo ne wawi hirsude tawi kadi est ce que miskineɓe meɗen ɓeɗo kadi aussi ɓe lahiyota ko ɓe ngala hay koɓe laahi soko enen ɓe fof en kirsi kadi en keññiɓe hen aussi heddotako alhamdulillah ɗum ɗo kadi ko baraji ha heewi mbaɗirɗen ko yo wel allahu subahanahu wa taala ñande muɗum sa ñaami hen ko yetti ko a sakkima hen ko baraji ɓoli ene ardire hadiseje kala leeɓol aɗa jogui hen baraji sappo eyyi somi arti kadi e lahiya kadi aussi jehen en mbiya eɗen calliga lahiya eɗen loota lahiya lootatake lahiya salliktake e sallikto kay ko juulowo sa looti lahiya déjà kala leeɓol gonngolongal ça veut dire baraji an a usti baraji maɗa e na are to Abou Daoud to kala leeɓol gonngol hen a jogui hen baraji sappo an o joni saka yeeyi a lootoyi ya aɗa andi a usti baraji ma walla a ustani baraji ma sammini baraji ma eyyi ɗum ɗo foof eɗen poti ko darsuji woni en keblaki tan pour wadde hen darsu kono noon ko haalete hen ko ene heewi darsu goto wawa darsuji ɗiɗi ɗi wawa awa kadi ko ballodiral tan inchallahu awa kadi min mi yowa ɗo kadi inchallahu kadi yiyama kadi seeɗanɓe wonɓe kadi ene hen ene mbawi kadi sartanade hen kadi kalɗen hen kadi walla goɗɗum walla ɓeydude hen kadi walla kadi addude hen kadi namde eyyi barakallahu fina wa fikum jasakumullahu khayr hono ɗeɗo jewte kadi ene moƴƴi no feewi hunde foof ene nde foti haalede eno foti haalirede eto foti haalde e poɗɗo haalde o kadi hananene ɗum ɗon kadi aussi surtout kadi e wayno anduɓe ɓe kadi e seeremɓe ɓe so nelal sala bo e yiyama haadis o ene selli walla sellani
صنفان من أمتي إذا حسنوا حسد الناس وإذا فسدوا فسد الناس العمراء والفقهاء الله أعلم تلقول أنا هذه لكي دي إلى أدنى سب بيوي أدنى أفو فيو تكو بينغوني منون بينغوني كم بتيجي بتجتيم أدنى أفو بنا العمراء اللام والفقهاء إتيرم ɗum noon barakallahu fina wa fikum en kadi kamɓene kadi koɓe misal no feewi yoɓe tiddi yimɓe so ɓe ngari kadi aussi yoɓe cooda ko hakkindi ɓe pindini yimɓe no feewi sa heɓani lahiya woto wujju woto fen awa kadi mbaɗirɗa ko sabi allahu subahanahu wa taala sa heɓani nagge e sa heɓani jawdi ƴeew mbeewa sa heɓani mbeewa ƴeew mbaalu walla ndamdi fayndi aussi fof yiyama ena tella lahiya ɓaari mbaɗirɗa yo won tan mbaɗirɗa ko sabi allahu subahanahu wa taala tawi kadi ko oɗon jeeɗiɗo kadi on keeɓi nagge walla on keeɓi ngeloba kadi aussi oɗon mbawi ɗuminde surtout kadi ɗum ɗon kadi miskineɓe heewɓe ne mbawi hejje hen eyyi ɗum ɗon kadi barakallahu fina fikum ɗum ɗon kadi ko toɓɓere muɗum bange eyyi jasakumullahu heyra miɗo hetti on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum rahmatullah seydi Ndiaye golle men jooɗi peewi gorko mo leydi men Mali hono ceerno Oumar Ndiaye machallah ɗo henne laaɓi laaɓtiɗo wonno ko laaɓaɗo haalata yo gen yoɓe moƴƴere wonno binduɗo laaɓdal noon ƴeewen tigui tigui tawi koto Maro Faye e calminoni Ibrahima Dame Dia mon toon to haalirde kadi omo hetti omo rewindi gueɗe machallah e ceerno Yahaya Seydi Ka bisimilla gueɗo eyyi ceerno Abdoul en calmini rendogo lawol ɗiɗoɓol samitama juurama en calmini ceerno Oumar Ndiaye e jogui namdal walla lamdal no woɓɓe mbirata faade e makko so tawi joom galle soodoyi jawdi andi ko wawi soodi jawdi addi wi wonde ndiɗo ko jawdi layya addi huumi e galle debbo wi wonde o tati memata jeenayyi ndiɗo kay waɗetaki ɗo alay saago tan ñora tubma gadda ko ɓuuri ndiɗo layya o ko debbo o jeeyi ɗum walla ko gorko o jeeyi layya o ɗum ko namdal ngal ɓeydol seeɗa ngol ko mbiya wonde sa ala mbaɗa mbeewa kam mboɗa andi kam kañum e hewde gulale mankude sutoro wewe muɗum ɗum kam mboɗa andi hoddi fof gandal ko mbeewa layya ɗum kadi ko caɗele addata yimɓeɓe on jarama a jarama Seydi Ka ceerno Oumar Seydi Ndiaye bisimilla e jabbol ceerno Oumar Ndiaye ene wawi taw ko goɗɗitiɗo seeɗa yeyaka jarama golle ma jooɗi piye en camini Aissata Sy caminen ɗo no deɗi meɗen yeero garli on kam ala hay gertogal Seydi Ndiaye bisimilla ma gaccono hakkide mi hettaki wonno ko ɓe joddimɓe ene jinno hettade wadde parlor ko kalaton ko mataw ko onno kay ƴewde no waɗirte parlor ha ɓe haalte ko taw ko ɗum jiiluno mi arta hen bisimilla mi arta hen ceerno Oumar min calminima yani woɗɗi ɓe won gonduɗa ɓe fof calminama mbimi wonde so tawi joom galle e soodi yeehi daral walla to wawi yaade fof soodoyi ko wawi addi humi wi wonde ko ɗum ɗo anniyi wadde warde janggo walla wadde layya joom suudu mum yalta wiya wonde tati memata ha jeenayyi ngel ɗo walla ɗum ɗo waɗetaki ɗo hen e galle he fonda hen foof yo goɗɗum adde ko ɓuuri ɗum ɗo ko ɓuuri mantinade walla ko ɓuuri yiitinade ware e galle he tawa noon kanko coɗɗo ko ɗum ɗo o wawi layya o namdal ngal woni ko gorko o jeeyi ɗum walla ko debbo o wiide tati memata jeenayyi o jeeyi layya o ɗum woni namdal ngal a jarama wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Seydi Ka eyi en kaali gila adana mataw kumbo wawi kumanda en gandi so jomum addi lahiya kay jogui ko lahiyotoɗo kañum hoore muɗum ko kañum ley jeeyi eyyi soko mo hattani kadi o sodani joom galle makko kadi aussi e joom suudu makko kadi yo lahiyo eyyi ko baraji kana heewi kono noon so salima awa ɗum ɗon kadi en kaali ko sunna wona hay farilla awa enen joni mbattuɗen mataw ko yeego mbatten kadi aussi ko ɓuura ɓuuri awa ɗum ɗon noon ko hunde wonde e ɗum noon kadi diine ala ko ɗuminen enen kadi mbaɗɗen ko feere meɗen tawi noon ko diine o gaya kadi kala ko jomum heeɓi awa kadi wona ko ena lordira wona ko ena tampina hoore muɗum diine koko newni
la yukallifu llahu nafsan illa wusaha wogki fawaka so wona ko hattani e ko wawi eyyi ko ɗum ɗo o jogii ko ɗum ɗo o waawi yo addu alhamdulillah tawi ko debbo kulɗo Allah kay ganduɗo diine ɗandi kala ko baba galle addi han kadi wiyata ko alhamdulillah foti ni ko yettude Allah kadi aussi awa wiye ɓesgu muɗum ko ɗo gadduɗen ala fof ala jomum kadi aussi nangto hen ha ɗumina ñaago yo Allah subahanahu wa taala jaɓan ɓe lahiya mabɓe eyyi ɓe gona hen no moƴƴiri ɓe ñaama ko ɓe dañi ko taw ɓe jooɗi yaaka ɓe mbaɗani hay hunde kono noon soko wi kadi memata jeenayyi ɗum noon kadi wonti hunde wonde noon ɗum noon han kadi joni baba galle kay wawi tan ƴaade ƴeewoya kadi aussi tawa addata lor walla addata goɗɗum addata tampere tawi kadi o yiiɗa mbuure makko kay yiiya ɗum noon kadi ko hunde wonde kadi han kadi kono kam ko l'islam wi ko kam ene laaɓi no wi tal eyyi joni noon han kadi soko en gaddi peeje meɗen walla e peccorɗe meɗen han kadi ɗum ɗon ko hunde wonde ɗum ɗon kam wona e diine l'islam haalani ɗum awa nela sallah sallam haalani ɗum eyyi kadi eɗen basiyo kadi aussi bandiraɓe rewɓe kala ko baba galle wawi addude tawi ɗum ɗo nangtuɗe ena e tiiɗe kadi so ala kadi aussi ewa kadi muññitmo ni an hoorema an joom suudu o wawa mbiya wa tilkal ayyamu no dawiluha bayna nas e ñalawmaji ko ene filtodira tan ene mbiyata aduna ko hutti doñargal a ɓornoto oɗo hannde tan janngo ɓonɗa oɗo innama al usri yusran innama al yusri usran eyyi hannde kala caɗele ma yaajede ar kala yaajede kadi aussi ma faɗugol ar eyyi hannde ko o jogii ko ɗum ɗo jettena Allah subahanahu wa taala nangtoɗena haa tiiɗ eyyi hankkadi nganndi ko ɓurtinirale ɗum ɗo hankkadi ɗum ɗon hankkadi yo Allah faabo yo Allah dandu eyyi ko ɗum woni ko ɗuminte ko ɗum ɗon hankkadi ko hunde wonde awa jooni kam yimɓe mbaɗan masala ha tan hankkadi tawa mbure juulata kadi caggal galle tawa kadi no ɗuminirte eyyi tawa kadi muusani makko kadi tawa ɗuminani ɗum ɗon woni darsuji ene foti waɗede no feewi surtout bandiraɓe rewɓe kadi aussi yooɓe cabiro yooɓe nganndu kadi aussi ko Allah subahanahu wa taala feccatma ko Allah arsuɓinma kadi ñaama kadi jetta hen Allah o ñaagoɗa Allah kadi Allah subahanahu wa taala lomtinano on kadi ha heewa eyyi in sakartum la azidannakum tawi on manti Allah tan Allah subahanahu wa taala ɓeydinanono ha e heewa kono so on jawi kadi on ɗurnima on ŋornima ɗum ɗon ene jukkugo Allah ngo ene muusi no feewi no feewi no feewi mi annda somi jaabima namdal maɗa ko ɗum ɗo woni ko Allah subahanahu wa taala andinmi kam hen allahu alam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jarama Seydi Ndiaye golle ma jooɗi peewi yo gene yooɓe moƴƴere jarama kadi Seydi Ka e ngal ɗo henne e labdal nde wonno labdal ko gam yidde labsidade e laɓɓinde so tawi kadi hawre kadi pamde ɗum kadi so jaabima kadi machallah ceerno Oumar a jaabima ko Allah haali hen ko kono kadi a jaabima kadi ko ganduɗa kadi enen kadi e masalahaji koye men ha yetti worɓe wawaɓe foof nan ɗon ɗum noon ko kumba wawi kumanda ɗon ko haala mawka jarama Seydi Ndiaye mi addat ɗo labdal e mi siftino bandiraɓe kam gonɗen koye haalirde rendo wondude dingal fulɓe fulaɓe lamɗam e kola ɗon layen yewtere meɗen wiyetede dartol e jole jole ñande tati lewru meɗen jeeɗiɓiru ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɗo e nder yewtere men wiyetede dartol jole jole e tawi hannde jewten ko tiiɗallaji gurdameje ɗe joguiɗen hannde e nder aduna o no sifori ni kono noon tiiɗallaji ɗi mbayni foof ɓerɗe men ɗe eɗe ɓeydi tidde e ɓeydade wadde gandanɗa ko mbaɗanɗen hanki e hecci hanki tawi on saaha kadi won joguinoɓe hen won yaajede wonnode hen no foti wade foof no foti foof kam ko jogono seeɗa kono hannde o tiiɗalla o koko heewi no feewi wadde hol peeje ɗe poɗɗen wadde ha mbawen dartade e caɗele ɗe wooda ko diwruɗen hen no foti foof e gaddoɗen hen kadi ñalawma tedduɗo payaɗo o julde taske
eɗen gandi so tawi taske yonti hankkadi nde yimɓe nana kaala haala layyaji ɗi nana kaala haala comci ɗi nana kaala haala tigui tigui e hono nosoji batteɗi hen ɗi tan e kuuɓal e wadde holno mbaɗiten ha goto foof tigui tigui yaada e jeefa muɗum e tawi kadi wondi kadi e neɗɗankagal muɗum e ndimagu muɗum timmugo no hannirta ni ceerno namdal ngal pandami ma joni joni e layya haalama jawdi haalama tigui tigui neɗɗo ala jawdi haalama mbeewa haalama mbaalu haalama ndamdi haalama tigui tigui naggue haalama ngeloba ɗum ɗo foof haalama ɗeɗo gueɗe foof wiya hen ko so tawi koko timmi layya manan timmi e duuɓi walla so hitande walla so lebbi ko timmata wonde layya ɗum ɗo koto banggue sifa to banggue duuɓi muɗum e kono ceerno gartana en wonde e golɗo dammol so tawi ganduɗa homo ko jawdi ndi koni gumbaldi en jawdi ndi kodi tolliri en jawdi ndi kodi ɗokkiri en jawdi ndi ganduɗa hoore maɗa no sifo o wayni tawi ganduɗa hoore maɗa no sifo o wayni o wona pewɗo no feewi woni hen no siforto baali en beyi en e ɗi ko kiitaɗi en ɗiɗo ganduɗa hoore maɗa ko gabɗi en e gueɗe mbaɗ noon holko sariya suuɓi gam tigui tigui yuɓɓinde gueɗe ɗe ha yaada eno diino o wiridani to banggue sunna o ceerno Seydi Ndiaye ceerno Oumar Ndiaye saɗnane mema micro o lawol gotol tan bisimilla bisimilla assalamu rahmatullahi wa barakatuh Ndiaye ma gaccon hakkude wonno ɗo kadi min goni keeɗe kay sippirde micro he mataw gonga wallahi a liiɓi gonga min nanma joni sanne ko noon tan gaccirton jaggirten ɗum machallah min paami min hooram dañiɗen caɗe guilnane eyi ko adda ko are e sunna nenaɗo sallah sallam kam jangguini en eyi damwol fotugol lahiyede gandi nelaɗo sallah sallam ko jawɗi ɗiɗi fotidirɗi payɗi ko lahi ngari en kaali gila adana en keblaki tan pour nadde pour lahiya la ɗum kadi en keblotono honno ma en kal ko Allah andini en hen kadi aussi tigui tigui kala ko newi hen tan bisimilla so wonno way kadi en gartu hen inchallah nabi ɗam lahiyi ko jawɗi eyyi gila e bammen adama e bammen Ibrahim kadi o fadaynahu bidibihin azim Allah subhanahu wa ta'ala sotiri Ismaila e jawdi e alkabs en jawdi payli mawdi alhamdulillah eyyi tawi a heeɓi jawdi ene moƴƴi kadi ko sunna eyyi kono ɓuura hewde baraji o ɗum ɗon kadi ene waɗi ihtilaful ulama ça veut dire tawi ko nagge ɓuuri hewde baraji walla kadi ko ngeloba ɗum ɗon kadi en jahani banggal toon o kono kam annabiji sallllahu alayhi wa sallam o hirsi jawɗi ɗiɗi o wi oɗo ndiɗo jawdi ko miino e ɓesgam ndiɗo jawdi ko miino e dendagal umma mouhammadou rasulullahi sallah alih sallam kala mo heɓani hen mo heɓani awa mi lahinima ɗum eyyi so Allah arsukinima ene jeeya e sunnaji kewɗi baraji en kaali gila adana to Abou Daoud to kala leeɓol aɗa jogui hen baraji sappo sa ƴeewi jawdi ko mbiyede leeɓi ko goni hen sa heeɓi lahiyade awa en gandi ko baraji kewɗi tirto oɗo ɗeɗo balɗe sappo eyyi baraji ko woni hen Allah tan andi ɗum eyyi ene jeeya kadi e sunnaji tentinaɗi kadi eyyi tawi aɗa jogui kay aɗa hattani wallahi sa waɗi ɗum kadi aussi ko baraji tan ha heewi eyyi sa heeɓi jawdi ene moƴƴi tawi a heɓani même hay jawdi ndi laƴori tawi laƴore muɗum feeñani no feewi tawi ene ɗugga cetta tan ɗum ɗon ene yona lahiya eyyi tawi kadi wona pooƴgol ha mbuo ala hen
eyyi tawi kadi wona ɗokkere même hay sinno en ɗokkiɗi tan a anda sa ɗokkere nde feeñani eyyi mbiya tawi ɗokkere nde ene feeñi noon awa kadi timmata lahiya eyyi ɗum ɗon timmata lahiya hay ɗum kadi wona annduɓe mbi ko ena wona e añeede tawi a heeɓi ko a heɓani ala so keɓɗa so wona ɗum walla lahiyorɗa tawi noon la yukallifullahu nafsan illa wusaha eyyi tawo kadi alladu ndu kadi heelani ha yetti hakkude tawi ne ŋurɓiti seeɗa tan awa kadi ɗum ɗon kadi ena sella lahiya eyyi ena aña noon kadi aussi so yeehi ha hakkude kadi aussi eyyi ɗon kadi ene aña walla kadi seelaka nufuru ndu seelaka kadi ha yeehi ha hakkude kadi aussi eyyi ɗum ɗon fof ene jeeya e gueɗe gañaɗe ɗe eyyi ko ɓuura yiɗede kay yo taw edi timmi yo taw kadi gallaɗi ɗi kadi aussi kadi ngumaldi ɓe mbi kadi ko ene aña ngumaldi ndi ala gallaɗi eyyi kono noon kadi aussi ɗeɗo gueɗe fof kalirten ɗum ko on joguiɗo so jomum ala enen mbiyata sa ronki kay hen kadi tawi on ala so wona ɗum ɗon ene sellanamo e wone anduɓe ene sellanamo lahiyorɗa ɗum sa heɓani ene sella lahiyorɗa ɗum sa heeɓi noon awa ƴeewa tan ko sunna wi hen ko eyyi tawa ɗiɗo ellaji fof tawa ngala hen tawa ena yiiye no feewi wona ɗokkiri wona poñƴi hay ha mbu ala hen wona laƴori wona ngumri eyyi kadi nela sallah sallam lahiyima kadi e jawɗi ɗiɗi cenaɗi en gandi ko woni senade kay eyyi ça veut dire taw itte tan taw wawata jibinde eyyi wona andum mbi ɗum ɗo joni nanni hay tappani ça veut dire ɗum senadi joni hankkadi kañum e tappani fo hunde ko wotere tan eyyi ɗum ɗon joni ɗum ɗon fof ene sella lahiyade wona ko añaka ni déjà eyyi so tawi en jeehi to hadiseji wone madhabaji noon ene jaaha kadi ene kaala hen gueɗe kewɗe kadi aussi eyyi kadi même saɗa lahiyo sa humi lahiya maɗa kadi aussi ñande subaha julde ena aña kadi holta di balɗe sappo ɗe mbasa tembude hen lebre ma mbasa ittude hen ceguineji maɗa ene yiiɗa kadi ñande subaka julde e neediji julde ñande subaka julde kadi aussi koora ha kirsa en gandi en jii hen kadi ko gueɗe jurmineɗe ko tenti to meɗen to en gandi ñawuji gonɗi hande ɗi kadi ngalano nden woɓɓe ene gonde diabète woɓɓe ene gonde estomac mbawa wadde hay heure-uji ɗiɗi taw ñamani yimɓe tan hankkadi terena tan hankkadi wiye ɓaari aadi meɗen ko ha 9h demi fummaten ene yamira e sunnaji ñande julde il faut kirsol law jeehan juuluyon law fummuyon par ce que nela sallah sallam wi kala mo ene hirsa yo ɗaccu ha juule saka hirsi kay taw juulaka taw fummaka ça veut dire an ko sadak tan a heɓani baraji lahiya an kay ko tew tan saabu goto ari hirsi e ɗum ɗo damuwol muɗum ko haadi juulede o wi anga a heeɓi tewde kono a heɓani lahiya ɗum ɗon kadi il faut mbatten ɗum kadi e hakkillaji meɗen saɗat ɗumine soko wiyama assalamu aleykum tan hawre laaɓi maɗa kirsu jaaha kirsuya eyyi woni madhab maliki noon ɓe mbiya homa almami lahiyo ma almami hirsa eyyi ka ɗon haala kam en ngala ɗuminani par ce que yiya kam e sunnaji annabi sallah sallam soko juulama silminama tan woni fof yo haaɓe hawre laaɓi muɗum yaaha hirsoya eyyi eno yanti hen kadi aussi kala tawi a wawi hoorde kadi ha taƴira heeñere nde ene jeeya e sunna walla soko heeñere soko damuwol he tan wooda ko juɗanɗa walla saka sahane tan taƴira ɗum en gandi kadi aussi ɗum ɗon kadi ko fonde hojjinede no fewi wona ñabbuli joni mi hikka ko toon gonnomi koto meɗen to gandi woɓɓe kadi aussi taw mbawa ene gonde diabète ɓe gonde tension ngaji hankkadi ene gaana tan hankkadi
haaldelo fekkoro hankadi wiye ko ma ɗumina en gandi ɗum ɗo wonti hankadi lor tawi kadi a ronki hankadi ko sunna tawi a ɗumini alhamdulillah ya ñam yar eyyi hankadi innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa hankadi soko annima soko hankadi soko wiyama assalamu aleykum jaha hirsuya jawdi maɗa ñama hen cakkoɗa hen eyyi kadi ko wiyete ko ma almami toɓɓene so ala lahiya ɗum ɗon kam en gandi ko hay anduɓe woot en jiyani kam to anduɓe kaali ɗum e wone seeremɓe meɗen noon to meɗen to eɗen nana eɓe kaala ɗum kono ala to jiiɗen ɗum eyi ngati Aboubacry Siddique ñande hitande wotere waɗino ñande muɗum o lahiyaki pour findinde yimɓe ɓe ɗum ɗon ko e sunnaji jeeya wona e farilla hankadi woni sa waɗani tan aɗa jogui bakkat sa waɗi ɗon hankadi aɗa jogui baraji ha heewi en gandi hitande wotere o kanko arti kanko woni almami o juuli o fummini après o hirsani mo hirsa mo ala mo lahiyaki ñande muɗum ga en gandi he hirsata en gandi kadi ɗo o wiyoɓe ko ma almami hirsa tan awa ɗo kam en gandi oɗo qa'ida fottima ɗum ɗon kadi aussi ko kadi gueɗe kewɗe ko kadi ɓulnoɗe ɗe gandal no fewi awa bittu hen hadiseje ɗe eyyi ganduɗen kadi gonka meɗen ka kadi gueɗe kewɗe nene hen kadi aussi ñabbuli kewɗi nene hen kadi aussi tawi ka almami kadi jurmoɗa kadi ɓe gardinɗa ɓe kadi aussi kala hunde kadi ɗum ɗo muɗum wona minen kay min juulat tan ko oɗo waktu yimɓe ene cimmiri hankadin ko waktu juulal soko yoni tan yawno juulna yimɓe ewa kala ñamowo e ɗum ɗo muɗum kala kirsannoɗo yaha hirso hen kala woɓɓe mbawa fadde heege wawa mujji heege hay 1 heure de temps walla 2 heures de temps e no ñawuji mbaadi ɗum ɗo fof kadi eɗen poti wattude hen hakkille no fewi eyyi jasakumullahu hayre barakallahu fina wa fikum en mbaɗ morlal mbire tan wonno machallah kadi e toɓɓere he kadi a jarama kadi bisteɗa kadi no fewi seydi gatte noon ewa kala ko ndiwmi hen walla kadi ko perguitimi hen walla goɗɗum kadi la yafuya ɗaɓɓama no fewi jasakumullahu hayre barakallahu fina wa fikum assalamu aleykum wa rahmatullah jarama ceernam ceerno Oumar Seydi Ndiaye golle ma jooɗi peewi machallah a jabtima lamdal ngal a lamditima kadi ni hoorema kadi e ɓeydol jabtiɗa mbattuɗa hen kadi wasiyaji maɗa tigui no hannita ni e to banggue honno no sunno wiide ni eko woni farilla ko eko ganduɗa kadi ni ko woni mandub ko ɗum foof haali hen e ɗum ne kadi moƴƴi kadi watte hakkille no hannirta ni yo guen yoɓ moƴƴere ɗum noon eɗen gandi waktu men koko dogui ina saali dartade bandiraɓe hewɓe noon gabbi ɓoggol ngol en dewani ina mabɓe ñagam yafuya en coynima ɗo henne hono Dieynaba Seck kono kadi en jiiɗo e hono Abdourahmani Aw calminan ɗon Fatimata Aliou Déme kono kadi en calmini omo ganduɗa ko Aminata Toumbo wondude banimen debbo Diary Sy en jiiɗo Dieynaba Seck ko noon kadi mawɗo fulɓe Mamadou Yaya Ba sikala ko ɓeɗo gabbi en toon to haalirde en calmini hono Demba Guiro salminama juurama en calmini hono musidɗo meɗen Iba Oldou Sall woni Iba Sall salminama juurama hande noon cuwa yiide Mahmoudou Diop wiyata ko jaam jaguimo jagga kadi dendagal bandiraɓe yaadiɓe men koyno Pullo Dia gorko mo Jamal Wali jettirene ngo foof e kuuɓal en mbiɓe kadi nden ka Allah ikkisal mum yo won mabɓe no hannirta ni yewtere meɗen yewtere moɗon yewtere ɓe yaadiɓe te nder Dartole Joljole tawi hande o garaten tigui garɗen koye yewtude ko fewte tiiɗallaji gonɗi hande e nder aduna o no hannirta ni e tiiɗalla kam so tawi no haale gandu no foti haalde hen galo no foti haalde hen miskino no foti haalde hen kala gandanɗa hoore maɗa joguiɗo hen yiyande mo tiiɗalla o memi ɗum walla ina huuli haade memde ɗum walla ina jertina haade memde wona yimɓe on ɗon sikki ala so tawi ƴetti konngol mo haal hen ko weɗɗa yettama jarama kono kadi en joofima kadi ñalawma
tedduɗo gaɓɗo malaɗo woni ñalawma julde no ara ɓe mbiyata idul adha woni ñalawma layyaji ɗin ɗon layyaji kadi hol fotɓe layyade hol fotɓe layyanede e holno layya kadi foti wade e hol wasiyaji kadi joguiɗen hen to no ceerno Oumar wini to Allah wino gandanɗa hoore maɗa ñaame jaare woto bonne kulu wasrabu wala tusrifu sikki ala so en batti hakkille ɗum banggueji kadi en ñaami kadi ha en kaari tawi kadi en bonnani en cakkima hen en jokkiri hen en ɗam ɗum ne kadi ko nafoore meɗen tan ko ɓamtare wonnata en kadi ko baraji ha keewi no hannirta ni ɗum noon no jehen toon to musidɗo men Al Huseyni walla mbiyen ko Nima Boli dokkirmo konngol mo jogui ko ɓeydata hen walla tawi ko namdal jogui e garten Yaya Ka ɓeɗen ndi hankkadi ɓoyata lamtoɗen yewtere nde no hannirta ni Seydi Boli jaam Allah ñalle magguiɗo Abdoul Wahab kan gorko mañam yoroyaɓe Seydi Boli ha toon to uddude guesel mal dankir tamroje soña laɓɓaña e laggani meɗen calminirenno ko tamtama juuram en calmini bandiraɓe foof calminiro mawno masara maalo e lemi yiiɗiɓe ɓoggol he eyyi jinnomi ko namdal faade ceernajo gonɗo ɗo henno ko wayno enen par ce que a haalinani konngol jikkannomi ni yo taw a yiyani kam tan mboɗo ɗo wi jawdi tan mboɗo adda ga hande guila juulde ne heddi balɗe jeenayyi walla balɗe sappo eɗen gandi ɗeɗo leyɗele wonnoɗe aɗa keewi caɗele pour ko fate dañde ñande julde pour hirsude nde joni noon so tawi ko guila joni kam jomum dañata jawdi e hirse wadde waɗa ga e firgo beele ɗum kam jomum dañi ko layya walla dañi tan ko tew e ñande julde eyyi ko ɗum wonno namdal ngal Allah jarama mi salmini bandiraɓe foof ene heewi joni ne heewi caɗele Allah nandi ɗo kam leydi Belgique mi annano onon to monto Nima Boli ne heewi caɗele ha men no aɗa andi ko kalten ko hen saaha eɗen kalten koko jiiɗen ɗum tagui eɗen jogo hen dalilu e temodere gorko nanɗo hennene misoraji ɗi mbiyata ɗumen ko yo layyo jomumen jaaha cooda jawdi hirse taaƴe walla mbiyata sile pularo kam boni ɗum sile wedde nder frigo mofte toon ha ñande julde ɗum nan ɗon ɗum noon ceerno Oumar Ndiaye dokkemo teddugal o jabto tan namdal ngal ceerno Oumar Ndiaye jawdi coodadi kam hirsa e sila waɗa nder frigo guila julde yontani ndin ɗon kam beelede woni layya walla ala Nima Boli namdi ko wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno Abdoul Wahab mataw onon minen komin almuɓe toujours onon goni feere ala on ceerno e sali nane ko toɓɓere nde garɗen nande ɓe mbi hade juulede hade almami julde ha hubbina gayna eyyi sa hirsi ɗon hankadin ko adi ɗum sa hirsi ɗum a heeɓi tewgay ko Nelaɗo sallah sallam wino sahaba goto on guila subaka law hankkadi hirsi damol muɗum o wi a heeɓi tewde kono a heɓani lahiya eyyi a heeɓi tew noon ko ñamminɗa galle maɗa eyyi kono no witeno kono noon kadi aussi soko juulama hankkadi yaltama a wakkili neɗɗo yo hirsane eyyi a wakkilimo yo yaw hirsanma ala basi ɗum ɗon kadi aussi o hirsanma o huttanma o addama tew eyyi kala ko ɗumi cekkoɗa hen kala ko ñamata hen ñama hen ɗum ɗon kam ala basi ɗum ɗon hankkadi koye lahiyaji compte ɓaade ko an wakkilimo eyyi an hokkimo responsabilité hankkadi total eyyi kono kay adi ko adi feerugol fajiri kay en gandi ɗum ɗon kam ihtilafa kamɓe fof jamhurul ulama fof ene kawri hen eyyi ça veut dire koma fajiri ndi feera eyyi koma kadi aussi ma juule ha fumme ha yalte ha khutba o waɗe ha gasa eyyi ɗum ɗon hankkadi noon ene are hadiseji hankkadi noon sa hawri e naɓi ma wakkil walla hokku neɗɗo goɗɗo yo hirtane yo ɗumine fof hankkadi koye lahiyaji heeje alhamdulillah eyyi mi anda noon soko faami namdal makko a jabtinomo ngal ni nane mataw ene welno kadi taadi namdal ari tan jomum jaabo ɗum noon ndima a dañi tew machallah a dañi tew ñamra hakkille kono to banggue layya koma juule
koma fumme ha gasa on sahande layya waɗe e kadi mbasen yejjide e ceerno haali ɗum nane ñande julde nde ina layye ñande Samba julde ina layye ñande Demba julde ina layye ɗeɗo balɗe tati aɗa layye ɗum noon jomum yotto hakkille e ɗiɗon banggueji no hannitini heɓa hono ko sunno o wi ko tawi kadi gandanɗa hoore maɗa wona fero coggu layya tawa heɓani layya sinno wonano layya o waɗanno koko wawi ɗum noon jarama Seydi Boly jeen toon to jaajiɗo maɗa jaajiɗo meɗen woni Yahya Ka ƴeewen kankone kadi namdal ngal jogui walla ɓeydol Seydi Kapulu jaam Allah jirema walla ñallema e ceerno Abdoul ankara men mbaɗi hen ƴogo jurto mboɗa andi kam newonta ko gonɗo caggal leyɗele men Afrique ɗe ñande julde wiye wonde so fummama gaynama so artama yo ware ɗum kam wona hunde newanide yimɓe ga heɗɗega leyɗele propos noon en général ko noon wayi wona hunde newide eyyi min namdalam woni koye o haali joni an ceerno Abdoul ko aɗa addi namdal ngal mi yinno wadde ɗon hakkude laaña tan kono hawre mi anda so yettima hen an kalɗa ko hol sikkeji gonɗi gonoji e layya walla dammol wiya wonde timmata layya min jinnomi ko ara e hol duuɓi timmoji ɗum ɗo wiye ko jawdi ɗum ɗo wiye ko mbaalu ɗum ɗo wiye ko ngeloba ɗum ɗo wiye ko mbeewa kam mbi wonde kone nde wonno kone heewi gulaɗi heewi lebseɗe ɗum kam ko joomum aybar guila suwata warde e ngeloba ko nandi hen mi waɗa hen gongal gonɗo caggal leydi mo galle mum ala toon ene wawi neddu toon sonne layya ne tawa est ce que ɗum ne wawi wonde jarama moƴƴi ɗon laaɓi laaɓti Seydi Kapullo ceerno Oumar Seydi Ndiaye bisimilla e jabbol wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh eyi nagge ene yamira duuɓi ɗiɗi en natani tati eyi kadi wonande jawdi eyi ko fewi heɓi hitande eko fawi walla so jaasi kam yo haaɗe lebbi 6 eyi ɗum woni dernier o ɓurgol famɗude duuɓi ngol eyi so jaasi kam yo heɓ lebbi 6 wonande mbeewa noon yo heɓ hitande eko fawi eyi wonande nagge yo heɓa duuɓi 2 ene natani 3 eyi Allah somi faami namdal makko ngeloba kadi aussi kazalika o wayno duuɓi 3 en natani woni madhabaji kadi no kirtiri kadi aussi jiyan eyi 3 en walla ha natani 4 eyi inchallahu allahu alam wonande somi faami namdal makko keddigal ngal ko wonande neɗɗo ena ga nelda Afrique yo lahiyane eyyi alhamdulillah ɗum ɗo fof kadi koye lahiya ɗuminteno ɗum woni wakkilde neɗɗo nde eyyi kankone kadi hay sinno kadi bakkinteɗo o monɗo ɗumi anniyi hen ko lahiya eyyi kadi o wakkili neɗɗo awa kadi soko juulama awa yeehi ha fummuyama kamɓene kadi mbasa hirsude ko adi fummal eyyi après ɗum ɗon fof kadi aussi ene jeeya kadi e sunnaji he ala bas ɗum ɗon kadi fof koye lahiya jeeya ɗum ɗon fof koye ala bas inchallah allahu alam wal ilmu indallah assalamu aleykum machallah wabarakatu a jarama Seydi Ndiaye jarama kadi Seydi Ka to banggue wakkilo ɗo ɗon won mawɗo amen goto e sukaɓe hewɓe to banggue farayta to kewi ko neldudemo e cogguji hono layya mbiyamo tigui yo hirtan ɗumen ñande julde kay eɗen tourni tan eyyi ɗum noon ina waɗe machallah jarama ɗum noon waktu men hankkadi koko gasi ceerno Oumar Ndiaye a weltanama no fewi machallah e nde wonno bawɗo bettetake e a bettama kono noon nde wonno ka kuudiɗo guila subaka ganduɗa hoorema to banggue gandal ngal ina naate hoore he ene deeƴi toon e kadi ne waɗi annore no hannirta dani ɗum saabi hande min bettanima e a wayi tan no koɗɗo galle ni kono kadi ka jaatigui galle e jabtuwuji ɗi jabtiɗa ɗi ko kewɗi fayida no fewi doken mbasen dartade jeen toon to Alassane Gallo Dia ko joni o yetti ene gasa ko jettidiɗo e jawdi makko no hannirta dani Seydi Dia Pullo jaam Allah ñalema
ɓe aɗa noon mbiɗa ɗi timmani de guel famɗi de ɓeydi junngo on calminama on juurama on ñagama yafuya eɗen ñaago kadi yo Allah hokku en tawede hono ɗiɗo ñalɗi amin ya gueno en calmini koɗo kadi no wayno ko fonno haalede ko fonno namdede ko no wayno namdama surtout Yaya Ka wonko waɗi yaɓɓi kam e ɗemgal gonmi koye firlade kono mboɗo jogui namdal gotal noon kam ko fati e wonɓe disons e Europe kam en général ɓuuri en heewde kam mboɗo sikki mataw minen min jogui tan ko tew kono min ngala layya e haala kaw haali ka joni noon holno mbawɗen wadde ha mbawen heɓɓitade ɗum sono heɓɓito kay salmi on juuri moon ñaagui yen fo heɓɓitade kay accata juula tan layoɗa walla kalda e cafato layeɗo kam haɗani ɗo kam layeɗo kam so interdit kam kirsa an hoorema kirsa ɗo e nder leydi Italie anani ɗo e leydi Italie ko jiimi ko woni hen wonduɓe galleji men ɓe yiɓe layade ɓe jomum ne haalda e jeeyo o mbuuse o haalda e muɗum o sooda e mum dammuwol ha gasa so yeehi noon hankadi ha fummamo o telfini ɗum hirsanamo on saaha noon o yaaha o tawoya ɗum taw hankadi ne woni silde o adda tewngu woni hen e mbaɗat noon eyi ɗum kam ine woni dammuwol kono ko heddi ko waɗe noon kono noon so tawi kono layya o anniya layya o tigui rigui kadi enen to meɗen to ne heewi silko bilkoji wiyata ko ma neɗɗo daro anniyana hoore muɗum hirsa so ronki ɗum kam yo taw yamiri neɗɗo kirsanowo ɗum wonna anniyano ɗum hirsa ɗum jogo laaɓi muɗum kono ko wayno sosoɓe kam ɗum kam ko mbiɗa ko hay ga ene waɗe kono min ɗewi ñawdemi seeɗa ko ɗum tan gay wannomi namdade a jarama par ce que no welda fof hirsirta mbaɗa tawaka ɗum kadi ko allahumma salli Allah yaafo gonga ɗum noon ceerno Oumar artu en seeɗa jetten ceerno Aliou hankadi tonguen ɗon jonde juuti waaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh eyyi aɗa andi kadi tawi kay a felliti hokkude juurɗo hono maɗa hankadin a moƴƴinan jikki tan hankadin ko ɓaari o jaaɓi kay hankadin almuminuna ala surudihim e ɓaari ko ɗum carɗodirɗon eyyi ɗum ɗon kadi aussi a wakkilimo hankadin ko heddi ko kay hankadin a moƴƴin jikki ma tan hankadin ko heddi ko hankadin ko so waɗiri no woorirani no mbiruɗa moni hankadin kanko jogui bakkat o an kay a moƴƴinan jikki tan en gandi e gueɗe kewɗe kadi aussi il faut paamen en gandi gandal ko ena mawni ene yaaji en gandi men hay Arabie Saoudite pour lahiyaji ɗi no ɓe mbaɗirta ni e hewɓe walla hay soko ɗumini kadi en gandi ko yeeso wongo eyyi alhamdulillah ɗum ɗo fof ko wittude e ittude bonande ko Allah subahanahu wa taala wi ñaame jaare woto bonni eyyi ɗum noon hankadin tawi bonande ari hen tan awa kadi tawi ñande julde nde sa heɓani e deuxiéme julde nde aɗa wawi yiyade lahiyoɗa wona fof ko ya heeɓ lahiyo o ya heeɓ baraji ɗi walla ɗum ɗo ko ene deññe ɓernde ma tawi a andi saaha wakkilimo kadi ene manque heeɓidade ɓernde ma ñande deuxiéme ha troisiéme sa heeɓi kay an hoorema jaaha kirsana hoorema ɗum ɗon hankadi wona kaari nela kaari eyyi ɗum noon ko ɗum ɗo woni ko allahu subahanahu wa taala andini ene hen machallah eyyi ɗum ɗon fayida o tan ko woto porcen e ko diino o yamiri ko mbaɗen ɗum tan kaaɗen hen so tawi en mbaɗani ko diino o wi ko e ko mbaɗɗen ko ganden diino o ko yaadani hen koko ɗum ɗon so diino wi sa waɗi ɗum ɗo henene ko dañata ko layya sa waɗi ɗum ɗo hen dañata ko tew e ɗum noon wat ko diino o wi ko keeɓa layya e sa ronki mbaɗa kadi gandanɗa hoore maɗa ko kattanɗa ko keeɓa tew ko ɗum tan rewɓeɓene kadi mballa en nde wonno hen saaha ɓe ɓuura en doole no fewi goto hen foyta koma layyane gueɗe mbaɗ noon e woni hen kadi jiɗata wiide layyanama en kadi won layyaji kam ko yidde juulanede en e jomum wiye komi juulanteɗen wadde hayso gonɗa ko caggal leydi e juulanɗa taw ko juulanɗa ko dammugol ngol ne fewna ha fewi ne adda e ko no ñamirten yarite ni wiya kaari ko layyiɗo e gueɗe mbaɗ noon kono noon hayso tew o dañi e wonno yiɗi ko juulanede o wiyata ko yo waɗane jawdi mawdi ene gueɗe mbaɗ noon ɗum noon en jetti ceerno Alhassane Gallo Dia golle men joɗɗi peewi yo guene yooɓe moƴƴere paamen tan laddeji ɗi e no ɗi mbayni ko ni ɗi mbayi wona goto foof suusi hirsude e wona goto foof kadi yamira kadi yo hirsu
e wadde noon jaaden tan e jamanu to wino nane tilkal ayyamu nudawiluha bayna nnasi wala ko noon tan mbatten jaaden jamanuji he mbasen tigui tigui dañde caɗele to banggue koye meɗen cooda coggu layya tawa timmani layya walla timmani no layyirte ni ɗum ne kadi ko tew keɓɗa wadde saɗa so tewno kam so tew fongu e doole maɗa taw kadi caɗele ngala hen ina rewre hen Allah jokkiri en andam jeen toon to ceerno Aliou Ba ene gaso wona noddiyanke meɗen cakkitiɗo gudden yewtere nde kadi saaha o gasi ha laaɓi Kalidou Camara saminama jurama ndiyan kalle maɗa Seydi Ba Fullo jaam Allah ñalema denɗi dana maɗen labtima ɗen ndi ka keɓɗe jawɗi min ɓe keeɓi jawdi kono min kam heɓani jawdi Fouta noon heeɓi jawdi min kam mbaɗa ñande julde nder saare nayi jawdi ko dawde machallah mi salmini oustage min mbayrimo kadi yewtere makko waɗi fayida mi heeɗima ɗum guilnani kono tawi mi wonno joni naatmi e dental he kono mi hettima guila circulation machallah banggue Sénégal ga kam hikka yimɓeɓe ni jawɗi no ɓe jiɗiri ni ɓe dañirta noon sababude crise o par ce que ene seeri kadi ene moƴƴi e leydi he ni par ce que ko heewi ɗo e leydi he layota ko bonande ɓuuri heewde ga anda so ceerno haali ɗum kono ɗo e Sénégal kam mi anda Mali yimɓe heewɓe ɗo hen layya waɗɗaki ɗumen par ce que neɗɗo mo juulata neɗɗo mo rewata Allah neɗɗo mo ganduɗa ko say anda Allah anda nelaɗo Allah ko gujjo ko rewata Allah julta arta e dental hoorata on so wino sooda jawdi layyo on ko puɗɗo ñaawede sari e layyo waɗɗaki ɗumen ɗum ɓurɗo heewde a yiyat ɗo neɗɗo debbo jeeyo hoore muɗum meeɗa juulande Allah darde suka guéreseer bandi mawɗo say mo julta hoorata ko ɓeeɗo hannde jaaha ene cooda jawɗi ɓurɗi serde no mbiyana layyo te ko taske ha taske sababu ɓe mbacci ɗum ko cérémonie e nanngani ɗum no annabi Ibrahima jaggirno ɗum ni par ce que no ɓe mbaɗiri julde e Sénégal ni ko caahat annduɓe men kadi jaɓani haalano yimɓe goonga annduɓe heewɓe ɗo janngo yawmal qiyamati koko ñawta e Allah par ce que yimɓe nan nanne erel mo ngannduɗa te ceerno daro e radio wi yimɓe coode jawɗi diine haalte ko ha laaɓa a niveau de Sénégal ɗo yimɓe ko goppa e bellanteje hande a yiyat neɗɗo hande wono wonɓe caggal leydi ɓe ko ɓuuri on tampude ala ujunere neɗɗo nodda joomum an a ala ko layiɗa te Allah nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ñimtinɗo waɗa nelaɗo fuɗɗi layya nelaɗo ko ñimtinɗo annabi Ibrahima alayhi salam layye fuɗɗi ɗum ko annabi Ibrahima nelaɗo hoore mum ari ñimtini o soodi jawɗi ɗiɗi omo jogui o jawdi gotiri hirsani galle makko kanko annabijo jawdi heddini ndi o hirsi ɗum o wiye ummati am min nelaɗo ha aduna o firto kala hen mo ala jawdi a tampa woto tampa woto ñamlo woto yaaɗo waɗi yake leptuma min layyanimama layya ene dago ñamlade e gueɗel gotel ka liggotoɗo ɗo onon goniri ɗon Europe ni aɗa liggo aɗa yooɓe salaire julde ari aɗa andi a yoɓaka salaire ma taw gara e jeeyowo jawdi aɗa yiiɗi layyade mbiyaɗuma ha mboɗo yiiɗi jawdi kaldon 300 000 400 000 200 000 ɗo pamodirɗon londi mami heeb salaire am aɗa andi kadi a jamfata comme ka joɓowo ɗoɗo dago ɗum wona ñamade par ce que ɗum ɗon han kadi aɗa andi aɗa jogui garantie ka joɓowo joɓa joomum ɗum no wawi wonde kono an ala ɗo pawɗa koye kaari kawam nani caggal leydi mawna nani caggal leydi aɗa tampina yimɓe téléphone aji nelde kam jawdi te Allah winoma so tawi a dañani wotama force hay goto wotama leptu hay goto hande ɗo Sénégal ko leptoɓe yimɓe ɓuuri hewde leptoɓe yimɓe koko yo haale hen hande ɗanniyankoɓe 99% cuusa huɓɓu téléphone aji men an a wiyama sa ala ya fofto a wiyama ne Allah layyinimam mbiɗa ka yiiɗa jawdi nelaɗo ndi Sénégal naɓe mbi ko jiiɗa jawdi nelaɗo ndi surtout ma ka kan bon hande ko aɓeno naataɓe jalta dara ɗe sa yi dara ɗe ɓe ko wuyɓe joni ɗo kalamami ɗo mboɗo ummi Médina wuyɓe ɗiɗo nangga ene kumti jawɗi janana naw sa ƴeewi joomi meeɗa julde soma yaayi laaji soma yaayi laaji jendal hara ɗumma so ala ko layƴi Allah fawti ɗum
so bamma ala ko layyi nela layyanima ɗum an kellifaɗo aɗa jogui sodan hoore ma bamma sen wawi sodan hoore ma so tawi bamma ene jogui moyen ɓuuri on yo sood jawdi gotiru hirse galle gara e galle tawa temedere jawdi ne leeli gasɗe gase damuɗe galleji yimɓe ne naata hen jamma so fummama ha paari hay goto yata pummirgal fof payi ko fijirde ɓorno comji jaaha ene jaahoya fijirde musique hoto diine woni yimɓe juula ɗum ɗo ko affaire ñalawma dewal Allah ko neɗɗo jogorno hirsede annabi ibrahima so hirsino ismaila alayhi salam so ismaila hirsanoma hande kala ɓiɗɗo afo so julde fanima tawa ko fayi gambi yata leydi waɗoɓe kiris kono say se ɓomɓe ɗon tan ko jomum rogi kono ismaila Allah lomtini jawdi totti ɗum annabi ibrahima alayhi salam duuɓi 17 nena hajara ne joƴƴina e désert omo joƴƴina e désert ha ibrahima arti adanino Allah so dañi ɓiɗɗo afo ene hirsana ɗum Allah ne weltonira ɗum Allah iblisa yiiɗi haddemo omo ƴetto kaaƴe ɗo jamra ɗo omo weddo kaaƴe ɗe ɗum addi ɗum kaaƴe ɗe o weddotoɗe ko iblisa omo weddo iblisa kaaƴe ɗe ha Allah yamiri malayika jibril yo addoy jawdi o hirsi jawdi ndi ɗum woni jawdi lay ti ndin jawdi hay ceerno goto gonɗo e nder aduna Allah o wawa wiide ibrahima ñaami jawdi ndi ɗum tagi makkanaɓe ha ɗo ɗo kalten ko tarih makkanaɓe ha ɗo ɗo kalten soɓe kirsi jawdi layye ɓe ñamata ɗum watte ko laboratoire ɓe coodiya gondi aɓen won koɓe dardata ɗum ƴiijam ɗam ɗo waɗa ko feeto wonnoon aɗa a yiya kana diallo diallo bayruɗo ñamde tew hitade mo jiiɗa fof noon jogui ɓoggol ɓenane dare ɓen natti walde galleji men ɓenana ñamlo ko jari ɗum e layye so woni 9h30 so fummama taske gasi te 99% julta payi ko fijirde misseji nayeji nan daari ene kaɓɓi basuji yimɓe ñalawma l'islam mbatta ɗum fijirde enen gofa Allah enen jahana pijoya ne gama juulata korata mbiyata allahuma labbayka mbiyata astahfirullah mbiyata la ilaha illallah mbiyata allahu bar ko tew tan nana cooda giresuji ɓe nana poosa ñiiƴe ɓeɗon ganduɗa hoorema jawdi hirse yeelu nijayi yeelu bajjan bandiji yimɓe hankkadi goto fof waɗa bandiyagal rewɓe ɓa coodane kotane ɓe cuuto bandiraɓe hoto diine l'islam woni diine ala ga de diine ala ga woni ga ko puukare Allah yiɗa ɗum nela Allah yiɗa ɗum wa qul jaal haq zahqal badila innal badila kana zaqa so gonga ari fenan ko ci lakata ko ɗum tan woni leydi seremɓe nan ɗo jaɓata haalande yimɓe ko woodi ko Allah leptani hay goto kala ko ala yo jooɗo pas wutte ma walla mawɓe men hanki so ngalano lay so ngalano comci ƴettat wutteji men guppa ha laaɓa gafno ɗum to pini subaka ɓorno jaha juuloya so pummoyi garti jooɗo e nder galleji men mbaɗa julɓe wori ɗum ala hande ko basuji nana kaɓɓa sukaɓe rewɓe worɓe nana mbaɗa musique yimɓe nana ñaago ndewnel sukaɓe nana majja jultaki ko caysagal ɓoral te mawɓe diine ne jooɗi holto l'islam woni beele annabi ibrahima wino nelal Allah wi yimɓe yo pijet holto feeto wiyaɗo yimɓe jaa ene gama ene mbaɗa mbubbay ko ñalawma l'islam yo yimɓe dokku l'islam fodde mum kamɓe yimoɓe nalankoɓeɓe yoɓe guddu misigaji mabɓe ɗi ha diino ha l'islam ha ñalawma julɗo ɓen on mbawa so ɗum ɗo arani oɗon gama oɗon ndenni rewɓe worɓe so ari kadi ñalawmaji julɓe gaari oɗon ndenni rewɓe worɓe fawa ko hay nokku kala hen mayɗo ko jeygol fayi yimɓe yo kul Allah ganda yawmal qiyamati ko ñalawma mo ganduɗa kala ko bannoɗa ko Allah yaafe keme ka namdirteɗo ɗum noon yimɓe diine l'islam o omo fijire yimɓe jaggani diine l'islam ɗo poti jaggu diine l'islam ɗo neɗɗo ponta joom galle muɗum guel ɗo jawguel ene famɗi oɗo babiɗa kañum yaha ñamloyo jawɗi fulɓe nana e dara he so julde ɓenni goppa galle ma doga jaaha bolom ma aɗa ñamli jawdi tati rewɓe nayo sa jogui rewɓe nayo ala jawdi rewɓe sappo ugoo walla rewɓe jeeɗa jogui ɗum jawdi gotiro layye ɗi hol fof ceerno bawɗo wiide annabi hirsini kala rew debbo mo jogino hirsini ɗum jawdi eyyi ɓe ko mayɓe ne layyane ɗo Dakar hay mayɓe ne layyane ko layyani mayɗo somo yaawi defa de babam ko mayɗo mi sonni ɗum jawdi ja neɗɗo layyano mayɗo o maayi yalti aduna gasi o layyantoɗam eyyi ceerno woni leydi sama papa kay nena boma guenne aduna na ko jendal xar cim ɗum wonɗo e leydi jañi jogui ɓoggi o gorgolam ko mayɗo tanam mayi hankkimi hay jawɗi piyeeli wonnoɓe koɓe bandiji ɓe jiiɗi ko ñaam tew jiya galle fof wonta tew hankkadi ha haran tew mofte ɓe cakkotako soɓe kirsi ɓe cakkotako te Allah wino tew jawdi taske woto ɓuuri baltata e galle ma jiya jomumen mbaɗa frigo ji ha watta bonde miskina Allah nan takke baɗo hay koyngal awa itti cakkuɗa ɗum an jawdi annabi ibrahima hirsunodi hay ceerno goto
ɗo ha makka ala ceerno cusɗo wiide ibrahima ñaami jawdi yoɓe gaddu istiwaro yoɓe gar tigi yo ceerno ɗo hormi war anda ibrahima ñamani jawdi ceerno aliou hanino haali ko adi ato gani guddata yewtere nde waktu meɗen gasi ha fawi hojomaji 17 e tongana en tan kadi baydirren ngo ibrahima abdoul wahab kane yo allah hokku en enen kam yimɓe famɓe l'islam ɓe par ce que enen fuutankoɓe yimɓe men hewɓe ne paami ko woni diine kono capital yo allah yaafo yimɓe neɗɗo capital wonde neɗɗo capital naata aljanna hodde capital naata aljanna cheikh siraji dine o wi o wi yimɓe capital janggo yawmal qiyamati ma yi yimɓe ne doga wiye ɓe holto gonnoɓe ko capital konno yallah dandu en assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno aliou jarama ceerno aliou bo mi arama ceerno oumar mi aratama joni ñagama ɓeydol ma he mi arema ceerno oumar en mbayrodiri no feewi no feewi no feewi mi salmininte pour passage ceerno oumar nelɗon vocal ɗinɗeɗe no feewi nelɗon vocal numéro ma ko yi ok inchallah kadi ko kadi kaalon kadi onon wawɓe haalde ɓe kadi oɗo bellita ɗemɗe machallah il faut kadi cippironen no feewi no feewi en gandi même no mbiruɗa ni kam juldeɗi ɗi ga waɗa ko siftorde Allah kadi ɗum ɗo so wonti ko wongayru han kadi ne musique aji no mbiruɗa ni en gandi ɗum ɗo kam ala to faya eyyi ko siftorde Allah han kadi ko no julde wiiri ni enen kam wona no mbiruɗen enen kam mbiya ko ga mbiɗen enen ko to eyyi ko yo hankadin tonngol koko tonggita tan ngangol koko itta cannol koko sannita hankadin eyyi ko minen teyi teccidi hankadin woni fof ene waɗa ko weela hankadin gasi kaalowo ala kajotoɗo ala eyyi kono mbiruɗa ni ga ala ko wattete hen awa ɗum noon yo Allah subahanahu wa taala hokku en peewal même hay sinno ko aadaji meɗen nden est ce que ene wayano no hande ni hay sinno ko en tongguinoma tan e aadaji meɗen nden duko ngo ene ɓuranno saɓorde hande ni no waya ni eyyi aadaji meɗen hannde ni hay sinno ni ko ɗum tongiɗen tan awa ene ɓoranno hoytude seeɗa e ene waya hannde ni ha no waya hannde ni kam aussi soko yimɓe kajaki ko noon tawi rendu woni kaalowo ala kajotoɗo ala kartotoɗo ala han kadi moom fof ko mino teyi tecciti awa ɗum ɗon han kadi il faut dadoɗon no feewi onon seereɓe ɓe kadi onon wawɓe da'awaɓe kadi aussi dadoɗon no feewi eyyi hankadin kaaliron saabi Allah hankadin belaɗo yo weele mo welaka onon kaalirɗon ko saabi Allah on kaalani kadi yo wel jomum on kaalani kadi yo jomum mettu jomum yo seeto becce wutti muɗum ala kaalirɗon tan ko saabi Allah yo wel Allah subahanahu wa taala eyyi enen ɓe fof noon yo Allah fewnu en yo Allah fewnen en so en du'anima koye meɗen en duwan to ɓesguji meɗen ko mbiyata ko jorgol sumorta kejjon eyyi la yadurru man dalla ida htadaytum eyyi sa noddi yimɓe kadi aussi soɓe pewani ɗum woto lorla an kay hankkadina haalan tan mbawɗa tan ko haalde eyyi jasakumullahu hayra kadi e weltade kadi e sawtuma kadi wayrino denteɗe no feewi mataw waɗa connecté tan ceerno abdoul wahab kadi noddi kam jimi ɗo neldi kam mbiyo timmi fartangi kadi wawde jottodirde moɗon hannde eyyi jasakumullahu hayr barakallahu fikum jasakum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alani an ka dental ngal ceerno oumar an abdoul wahab so waɗi ɗum waɗi koko foti par ce que an koye seeremɓe dental ngal jeeɗa en jetta abdoul wahab par ce que koye seeremɓe dental ngal jeeɗa machallah abdoul wahab en jetti ceerno oumar nde nannuɗama o fammin yimɓe ɗo ko heewi gonga nde tawno kadi ko haali ko kadi ko gonga yimɓe yo dutto e kulol Allah ngal ɗo dental gila ngal waɗa ala nde julde ari ɗo taw yimɓe ɓe kaalani ko foti waɗede heddi ko ko yimɓe ɓe yoɓe nganndu ɗum ɗo ko aduna ɓolko koko maayete koko woppete saɗa jogii milliard ka maayo sa waɗi puugare sa maayi ka ñawteɗo bawɗo fof yo hul Allah neɗɗo so ɓuri 40 ans aɗa waaje ƴeew ko a natti wonde suka he neɗɗo woni koye ustorede neɗɗo so tawi ɓuri duuɓi 17 ñande fof aɗa windane bakkat a watti windandede ko bamma windante ko yo yimɓeɓe ƴeew hulde Allah yawmal qiyamati holnaki de toon no hulɓini gasgel ase ha faaɗa neɗɗo nane e nder heddo malaikaji garnama holnaki holnaki jarama ceerno aliou yawmal qiyamati holnaki nde wonno yimɓe fof goto fof nana o fina toɓɓo funnague o fina toɓɓo hirnague o nana rewo o nana worko oɗo fayi dow on fayi heddi less
e oɗo nana jooɗi to gotel kono goto fof machallah e seydi seydi Coulibaly mimi Coulibaly seydi Camara machallah on jarama no feewi e alay saago goto foof tinno no hanniti ni taade ko dewal Allah e wasa waɗede hen cagarte ganden kadi Allah kam ko to mbiɗo tan to wino inna rabbaka labil mirsad kankam Allah koye tomborde tan ko ɗo no jooɗi ala foof ɗo mbawɗa rewde e ha mbasa tawdemo to wonɗo e kadi ko mbaɗɗa ko boni foof kanko o wawi wasa halkirdemo ɗum e sa waɗi ko moƴƴi kadi wawi wasa jundiri ɗum ɗon balɗe ma kanko ko jooɗo ko ɗon tan o fadma e ko kanko kadi gandanɗa hoore maɗa woni foof ɗum noon ndewen hen Allah jokkenen en ɗam mbasen wi tan julɗo taskari pijirloji ɗi yo kew e hande ko ñalawma julde sen jeeyi ha en juuli takkusan e pijirloji kadiane mbaɗa e gueɗe mbaɗo no foof nan ɗon e ko hunde hulɓinide mbaɗen feere kadi ndenen kadi ɓesguji ɗi e jafoɗon noon won dille gonɗe gade dille bafine ga e mbatten hakkille ɓesguji ɗi no feewi ha wona seeɗa e saabu ɓesguji ɗi tengti noon kadi e sukaɓe rewɓe ɓe e caɗele keɓata ɗe nde wonno ñalawma julde ha e jam muɗum e jinnaɓe keewi ko wellidde ɓesguji ɗi jeehe gandanɗa hoore maɗa e mbaɗi jaaha mbaɗoya julmu wuuri jeehe gandanɗa hoore maɗa mbaɗoya pijirloji men mbaɗoya dente mumen e gueɗe mbaɗe noon hakkude men e bandiraɓe rewɓe bandiraɓe worɓe tawi gandanɗa hoore maɗa bandiraɓe worɓe ɓe nanggata bandiraɓe rewɓe no poti nanguirde ɗumen ni yurmade ɗumen e bandiraɓe rewɓe kadi hen saaha kadi ko jiɗata ko ina fakiti no feewi so tawi jiiɗi ɗum ɗon ha ɓurti e bandiraɓe worɓe hen kadi nattade yurmadeɓe wonta hankadi ko fawti fawa e ɗum kadi eɗen gandi kadi ko caɗele no feewi no hanniti ɗum noon e rewɓe worɓe goto foof yo famɗu ko yiiɗi ko Allah rokki ɗum ko yo tellin hen barke wata tigui tigui fooɗanade ko heɓata haade yeyde hen ndimago mum yeeye hen neɗɗankagal muɗum yeeye hen gandanɗa hoore maɗa honno diina muɗum ɗum ne kadi ko hunde kadi fonde wattede hakkille no feewi ɗum noon mawɓe enen goni mawɓe nodden sukaɓeɓe e goto foof yo wasiyo ɓinguel mum yo dañ ko waaji ɗum no hanniti ni nde wonno waajuji ɗi kadi ko hunde kadi waɗde fayida no feewi sa waajimo neɗɗo honno laabi sappo walla gueɗe sappo hawnaki hay sino gueɗel goto kam ngal kam heddo e hoore he ko heddi ko hayso gandanɗa hoorema cukagu ngu ene ɓuuri ɗum doole e ɗin ɗon fannuji ɗum noon eɗen gandi so saaha o heedi jiyata ko sukaɓe doga ene jaaha e galleji he kono cukalon majja ɓeɗo gandanɗa hoore maɗa mbaaloya to fijirdeji to e tawa kadi andaka holɓe mbaldi andaka holno mbaldi wiyete tan ko ñalawma welnede ko ñalawma ganduɗa ko fijirde jaleɗe ko ñalawma ganduɗa dewal Allah e tawi noon wonko nanna hen goɗɗum ko wona ko fonno wonde ko tedduɓe heeɗiɓe mataw ko ɗo tan mbaydirten e rengo ala ko haadi Ibrahima Demba Dia nam eyi ko jinnomi ɓeydude hen seeɗa tan gacca hakke aɗa andi hunde nde kadi aussi sinno en gandino sunno o tan vraiment eɗen ɗumina no feewi aɗa andi fijirde kadi wonno waɗirte kadi aussi tawi haɗani lamɗam awa sunna kadi salaki ɗum saria salaki ɗum e wonande rewɓe tan hakkude muɗumen e wona anduɓe ene kaala ɗum taw kadi aussi sawtu mabɓe kadi wona ko ena gurel ngel fof ena nana awa ɗum ɗon kadi aussi tawi ɓurtani lamɗam tan kadi aussi ɗum ɗon kadi séré salata ko ɗum e wonande kadi e worɓe kadi aussi ene jaaha kadi aussi ene mbaɗoya dandu pucci en ɗum ɗo fof ene jeeya walla kadi ene jaltina kaɓorɗe muɗumen sahabaɓe ene mbaɗatno ɗum ɗon awa kadi ari hadiseji ni ha yummen Aissa ene daro ene fooyo ñande julde eɓe mbaɗa eppeji mabɓe eyyi pour hankkadi haaɓe jirwina ɗum ɗo ɗum kadi aussi ɓe mbawara hen eppeji ɓe pistina hen ɓalli mabɓe kadi aussi eyyi ɗum ɗon jirwere waɗa eyyi hakkude rewɓe taw ko banggue muɗum worɓe kadi ko banggue muɗum rewɓe kadi aussi hay sinno ko wayno booluji ɗum ɗo je pija hakkude mabɓe taw gorko fof ala ɗon awa kadi hunde nde kadi taw wona ko ene kadi ene fakidi awa sawtuji mabɓe ene ɗumini ɗum ɗo fof kadi aɗa andi diine l'islam o sunno o tawi famama tan awa hiiɗaki hay moni kala kadi wona kadi wona kadi ko ene wellita tan hankkadi min teccitiɗa hankadi miɗa tacca lawol ala hunde nde fof ene waɗa tan no yuɓɓiri no haniri eyyi ɗum ɗon si en tonguima hen tan aussi moni fof kadi en wawi weltade awa kadi même aadaji meɗen jomum en kadi yaaha e leeguel tan hankkadi tawa ɗuminani yaha même tawa ɗuminani salmina walla salminde bandiraɓe walla salminde nayeɓe hankkadi
awa ɗum ɗo fof tawi ene wonde nisam tan en juɓɓudi awa ɗum ɗo fof wona hunde haɗetede noon eyyi kono noon hande o kam en taƴi keeri en tacci kerni en taƴi ewa labale en taƴi fof awa kadi ɗum ɗon woni noon yo Allah faam eyyi kono noon kam tawi en gandi tan sunna o tan tawi en ɗumini awa wona ko enen kadi en hiiɗo ko ñalawma weltare so weltare noon wona kada waɗa hen goofi wona kada waɗa hen ko Allah yiiɗa walla ko nelaɗo sallah sallam haadi eyyi ɗum noon barakallahu fina wa fika ko ɗum ɗon tan jinnomi ɓeydude hen seeɗa machallah ko haala mbiɗen tan aɗa toɓɓe kewɗo ko bindanɗe kewɗe awa ɗum ɗon en ɗaɓɓikintuɗo tan inchallah barakallahu fina wa fikum jasakumullahu khayr assalamu aleykum wa rahmatullah ala ko haɗi ceerno Aliou en garta nde ɗo yewtere ko wayno musidɗo meɗen Ibrahima Demba Dia ala ko haɗi ɓe garta hen Aliou Seydou Sow en Tidiane Tafsir men ina wawi ɓe garta hen e sassi en Yaya Ka en machallah dinguel ngal tan e kuuɓal ene wawi artede hen ko adi saaha o hedde ñalawma julde nde e kono kadi yimɓe kadi ma jokku kadi haalde kadi tiiɗallaji gonɗi e nder aduna ɗi e wallidde yimɓeɓe tigui tigui ha gabboy ɗino fannuji no hannirta ni e bonnandeji ɗe kam walla mbiyen hono fijirde nde e jaleɗe ɗe mbeɗa andi kam yetta bayen ɓe soɓe jooɗima ko juuti misoraji takkaki sara mabɓe nden ɗon hirde ko yawro fusede e ɗum noon mbeɗa andi hewɓe jitta koko jirwata ko hay dogonire puccuji ɗi e ko ma jeeya rewɓe ina gandanɗa homaɗa ene poɓɓa ina kuljina ina jeeya misoraji ko nden yoga hen ɓurata wawa tigui tigui hono hartade pucci ɗi dokna ɗum no hannirta dani so woni ɓolum tan ina ɓolɗa e to mabɓe ɗo e kono noon ko yimɓe ene poti gandanɗa homaɗa piija jaala jewtita e jagga oɗo ko jinnaɗo ma jagga oɗo ko bande debbo jagga oɗo ko joom suudu maɗa jagga oɗo ko ɓiye jagga oɗo ko baaɗe goto hen foof caloɗa gandanɗa hoore maɗa e wadde ko ina metta ɗum e haade bonnude gueɗe muɗum e mbasa kadi wadde kadi ko metti oto kadi haade bonnude kadi gueɗe mum goto foof rentono goɗɗo o no hannirta ni ko nden wallata en nawra en yeeso ɗum noon tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe 3w rendo tv point com ko haalirde nde wiyete noon wonde kolaɗon la en studio makka haadi makka Amadou Sara gorko mo ceski banayi haaƴode may wuuro haadi yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɓɓe yaadi wiyetede dartole joljole ko ɗum woni ko lowanoɗen hannde bandiraɓe ndeɗo hen rogere en jetti en jaari bandiraɓe foof kuuɓal en mbaɗino hono yewtere nde jañuɗen nde hannde yaaja beele goto foof daña ko haali hen gando daña ko haali hen humam bina daña ko haali hen e jaaruɗo aduna e ganduɗa gurriɗo banggue lakara kala goto kala taw ene jogui ko haalata hen nde wonno kalaten ko gurdameje tiɗɗe ɗe e kalaten ko dewal Allah ngal kalaten ko julde nde kalaten tigui tigui ko gueɗe baɗeteɗe e nder hen ɗe goto hen foof beele daña hen ko haali hen no haalite taw wona tan keɗogol ɗe wonno hewɓe he ɓooyi heeɗa tan gogat walla so ɓooyi heeɗade joomat walla ni gandanɗa hoore maɗa donka ko kaali hen tan jaran ɗumen tigui tigui wasde tawtorede yewtere nde jiɗɗen noon fodde rendo ngo foof e kuuɓal ha mbawen tigui tigui hebde hen ko waɗi fayida yewtere nde mande tawi toon to hello meɗen Facebook ɗo e hojomaji capantati ma en tawde toon to YouTube wiyete ko hono caɗele gurdam nde wiyete ko hono gurdam tiiɗam ɗam ko ɗum nde haalata sen jeehi toon to YouTube ma en taw toon tigui tigui hono yewtere nde inchallah gurdam musɗam walla gurdam musɗam hannde e oɗo aduna ko noon tigui toɓɓere nde wiyete gurdam musɗam hannde e oɗo aduna so on tappi ɗum toon to YouTube ɗo e hojomaji capantati oɗon mbawi taw toon yewtere nde kettoɗon nde no hannirta ni en jetti wonɓe toon to haalirde rendo nde kamɓe kala e kuuɓal Babilane karallagal tongal yettama jarama Ibrahima Demba Dia kanko woni dewinto toon guilnane kanko haɓata hen tigui tigui yewtere nde ne yaaha toon no hannirta ni ha natirɗen radio ngonni foof ganduɗa homaɗa o jarama golma ko jooɗi peewi kono kadi jetti hono Diaw Diallo toon to haalirde meɗen kolaɗo online en jetti ko wayno banimen Debbo Aissata Mar kono kadi jetti Demba Guiro wondude Aissata hono holi on musidɗo meɗen mawɗo meɗen Alhaji Amadou Ndongo Mamadou Sallindiɗo gorko mo Jamma Alwali gorko mo Guédé Sañthie kono kadi Mamadou Sy gorko mo Sadil Guélenodi woni Sadil Gumpali Gumpi Dane Maayo en jetti dendagal hettiyankoɓe men ɓe tinɗen hen eɓe en tinani hen
kamɓe kala eɗen tindinaɓe eɗen tinniɓe yo guena tinɓe ƴettinaɓe gueɗal yewtere nde noon heeɓi fulla heeɓi fayida rokkama kadi fodde mum ha timmi en dañi gandanɗa hon ko wiyete ko koɗo bettere ko wiyete ko surprise ko gandanɗa hoore maɗa koye yimɓe galle he jeeya koye jaarigueɓe he jeeya kono ruttima wonti koɗo galle jaaɓi bismede jaaɓi kadi namdede jaaɓi kadi jabade ko jaboto ko kadi ene heddi kadi ene ɓerɗe he ina nafa kadi rendo ngo no haalirtani holi on ko musidɗo meɗen ceerno Oumar Ndiaye jaaɗa toon to leydi Mali mo ñagoten Allah moƴƴere duumide wona e muɗum wona kadi toon to leydi men Mali wona kadi aduna Allah o kala kuuɓal ala ko yajanten so wona jeen toon to musidɗo men Al Husseini Sow o haɓreen musidɓe dañnoɓe fartague tawtede yewtere nde no haalirta ni Seydou Sow Poulo jaam Allah hiirema e kiren jaam jam hiirema Seydi Kane en calmini rendugo e kuuɓal kadi en beltima kadi e lowdi hannde ndi en calmini musidal ngal fof Seydi Kane kadi ɓe mbiyama kadi julmo wuuro mabɓe eɗen tawtora hannde de yewtere nde borjong mawɗo o hono Alassane Gallo Dia dendi a salminama Abdourahmane Aw dendi anna a salminama Abdoulhabu Kane a yettama gurdam juɗɗam baɗi men Aissata Ba Seydi Ba salminama ne wonde baɗi men onko ɓiyan Aissata Racine Diallo yimɓe sukaɓe salminama baba e calmine ɗo baɗi men Aissata Sy wonde less makko woni ɗon ko Amadou Tidiani Sall lamtora salminama baɗi men rewe makko wiyete ko Amnata Tumbu a salminama a juurama ko say mawɗo rewe makko wiyete ko Nima Bolli dendi a salminama Seydi Bolli baɗi men wiyete ko Aissata Malaw yettonde ko Sy Sawani rewe makko baɗi men kañumne wiyete ko Diary Sy Seydi Sy a salminama dendi men Fama debbo mo Ndulmaji Dembe a salminama Seydi Debbo hande wuuro mon ngo fof on ngala jettoɗo on guidnaka tawa noon ene tawtora Kalidou Camara Seydi Camara a salminama dendi Kardiatou Tall ko bajiraɗo Ngouraya Allah Mamadou Samba Tall dendi a salminama lamɗo talɓe o e jajaɓe e sarɓe fof e camaranaɓe on wiyete ko Mayram Sow Seydi Sow Pullo ha to Australie e salminama Mouhamadou Siradi Wan Seydi Wan salminama gurdam juɗɗam baɗi men ko dendi men kadi wiyete ko Jorel Sara gujjo portefeuille Seydi Sara salminama ene rewe makko ko baɗi men on ne kadi ko Oumou Thiam ko dendi men Seydi Thiam a salminama dendi baɗi men ne rewe makko on kadi ko professeur Tidiani Tafsir Thiam ko baɗiraɗo Ngouraya Allah o noon Seydi Kane woni waliw fulɓe kadi ko waliw dingral ngal ceerno Aliou Ba ko walaɓe gurdam juɗɗam ñagama duwaw Seydi Kane ko ɓeɗo gonno e lahal sowona so won dejjitaɗo noon kadi yafuya ɗaɓɓama yen battani kadi ha dewgaro assalamu aleykum jarama Al Husseini Seydi Sow golle ma jooɗi peewi en calmini ɗon sokhna Hafsatou mbimagol makko jooɗi peewi toon to haalirde en calmini hono denɗi meɗen Harouna Pouy en mbimo jokko dial mo wuuro meɗen Yahya Dianka gorko mo soogue dinde ñawal kelawaji e doppe e dow laabi rendo ngo kala yettama jarama juurama musidɓe tedduɓe hettiɓe jettama jarama ko Allah jogui jaam ko jaam woni ko heeƴe meɗen yo joom jaam joom jamma joom jamanu joom jalluɓe e jawanɓe waɗanɗe en jaam ha jama juula on jarama e kettugol Yaya ka rewinɗo o haali ɗo haala makko fayde gol makko jooɗi peewi yen baale jaam Amadou Ɓinguel Demba Ba